Mi serta ko lamputo on no few. Eyo, jiɗi yo, acce fayɓe mo jannga yo. Nana mbay, jannde lekkol wallay, jannde rewa gorunde yo. Ɗum no ɓuri nendi e konu, no joga no huɓɓa ɓalli mahu, no sakkina wure ɓurno, no tefa no rotta fawa ɓe ɗum, no ɗaɓɓa guɓun e nder jonu, no naata no yalta e nder junu, no hippa coppe sana ɓew, no yaha ngesa dadi to gutum, goreɓe mum no jannga faamu, ndeɗen no golla e nder biro, ɗiɗaɗira nayi e wuro. Ɓayya majjata ngal datal, an kadi yaw kadduɗal, mbiya heɓu ngal ɗo gandal, ko hakkil woni ma feɓal. O windaali fewtini, o windaali huccini, ko yaari wooɓe fewtinay mo, ko yaari wooɓe huccinay mo. E fijindaaru jannguɓe, ko tampere mo jannga, e accu wona maccuɗo, tawuno tulle maccuɗo. Ekkiten ɓe winden masen, e yoɓinen ɓe darden dusen, e senden ɓe selen mbelen, andinen ɓe fidewal. E yo jiɗiɓe yo, acce fayɓe mo jannga yo. E jannde diina kan nafay, jannde lekkol wallay, jannde rewa gorunde yo. Ɗum no ɓuri nendi e konu, no joga no huɓɓa ɓalli mahu, no sakkina wure ɓurno, no tefa no rotta fawa ɓe ɗum, no ɗaɓɓa guɓun e nder jonu, no naata no yalta e nder junu, no hippa coppe sana ɓew, no yaha ngesa dadi to gutum, goreɓe mum no jannga faamu, ndeɗen no golla e nder biro, ɗiɗaɗira nayi e wuro. Ɓayya majjata ngal datal, an kadi yaw kadduɗal, mbiya heɓu ngal ɗo gandal, ko hakkil woni ma feɓandu ne. May ka jannde, ta luttu ɓaawo, ɗikko yeeso, may ka jannde, may ka lekkol, ta luttu ɓaawo, may ka jannde, ta luttu ɓaawo, ɗikko yeeso, may ka jannde, may ka lekkol. Musidɓe ndaarooɓe Fuuta Kamen, on salminaama nokku kala ka waawɗon wonirde e nder aduna on. Haray woni ka leydi Lagine ga wonɗen, woni ka gaɗa keeri wonɗen, ka wonɗon wo, haray men salminii on. Haray no anndirɗon non, Fuuta Kamen no jokkiti émission ji mon ɗin fii anndintingol en finaa-tawaaji men ɗin e ɓantugol diina kan. E ɗum ɗon fof haray équipe Fuuta Kamen on no jokkiti fii ɗin ɗon piiji fof. Haray non hannde hiɗen mari ɗo sukaaɓe meɗen saatondiraaɓe ka en direct Fuuta Kamen ɗo. Ɓe yewtay en ko fewti ko wi'etee kon ganndal. Ɓay on yi'i haray ko ko men adii en wattande ɗo jooni, haray o suka meɗen noddirteeɗo Rika, himo yewti en ɗo fii ko wi'etee kon ganndal. Haray woni gorko, woni debbo, wonɗo no haani ɗaɓɓude ganndal. Haray tippude e ɗum, haray hiɗen wondi ɗo e ceernooɓe meɗen tedduɓe, adinooɓe fuɗɗaade janngude ka leydi men Lagine ga, haa ɓe yehi leyɗe janane, ɓe janngoyi ton, ɓe gayni, ɓe arti ka nder leydi meɗen Lagine ga. Kono ɗum ɗon fof kamɓe tigi ɓe artana en e mum, nde wonnoo ko kamɓe woni ko rewi e mum. Ceerno en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko honno maakiteɗon, Ceerno? Ko Abubakar Siddiq Diallo woni innde nden tigi, kono haray ko lolli ko As-Siddiq Fuutanke. Naam. Naam. As-Siddiq Fuutanke. Ko noon lolli. Ko honto e Lagine ka men? Haray ko Maamu jeyaami. Naam, honto e Maamu? Maamu haray ko Ɓuriya woni e iwdi ndin. Naam, Ɓuriya, naam. Ɓuriya woni iwdi ndin. Mi anndaa hiɗo anndi haray koɗooli men ɗin kadi Malley Saare, Seeleyaaɓe, Tangayaaɓe. Ɓuriya, wiyan tun jooni Ɓuri, e nder Porida kan ko ɓe wiyata ɗon Bembe. Naam. Haray ko ton woni village on. En tabintini Ɓuriya ɗon, haray tigi tigi on, mi anndaa si tawi woni fuɗɗoode janngugol mon ko Ɓuriya ɗon fuɗɗorɗon, si tawi woni ko nokku goo fuɗɗorɗon. Naam. Haray ko adii kon tawo, mi salminii kala wonɓe ka Fuuta ka men ɗoo, wonɓe ƴewtaade ɗoo, haray ɓe salminaama fota. Haray onon kadi e golleeji mooɗon ɗi wonɗon ɗin waɗde fii no Fuuta ɓantora, e hollugol jamaa on, no jamaa on woniri gaa, e kala ko waawata ɓantude leñol meɗen ngol, hol anndina ɓe wonde haray artugol ka meɗen gaa golla gaa, haray ko huunde tunde, haray hiɗon weltana moƴƴa. Haray ko jokkuɗon ɗoo, miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu barke e muɗum. Allahumma amin. Tawata ñande gooro e aray, tawa ko ƴeewlo jogitiɗon, hara ko télévision tigi. Allahumma amin. Hara ko Canal Plus ma canal ji towɗi. Amin. Jogitiɗon fii no ɓantiron e kañum e leñol ngol. Amin, amin. Haray hiɗon weltana moƴƴa. Haray min ko nokkuure ka wiyetee ɗoo Gine ɗoo, haray ko Gine, e nder ndi leydi Gine ɗoo, ko ɗoo tigi jibinaa. Haray telen Foorele ga. Ka ɓe wiyata ɗon Masantan. Masantan, haray ko ton woni ko jibinaa, haray ko ton min fuɗɗi jannde. Jannde duɗe kañum français ɗen. Haray ko ɗon min fuɗɗori janngude. Kono tawde haray mawɓe ɓen ko rerɗanɓe diina kan moƴƴa, ko yiɗuɓe yo diina kan. Ko ɗum tawde mawɓe men, voilà, ko ɗum tawde mawɓe men, woni fina tawaaji men. Fina tawaaji meɗen ɗin. Haray kamɓe ko ton ɓe woni gollude, ko ton ɓe darni, ko ton kadi famille on kadi ɓuri ɗuuɗude. Jooni noon haray ɓe ƴetti men ton, ɓe addi men Maamu duɗagol. Haray ɓe ngaru Maamu ton, haray on sey ko men paykoy, hono duuɓi 6 ni, ɗum ko wano duuɓi 6 no 1994, telen ton. Naam, ko Masantan ɓe jibini on, haa janɗon ɓe ƴetti on, ɓe artiri Maamu fii on waɗu fii yo men janngu. Voilà, men janngi Maamu ɗon, haray école njano Maamu ɗon. Wiyetee ɗon Union Musulman, haray ko ɗon men duɗi e kañum école on. Men janngi ɗon, haa no Allah muuyiri noon kadi, mi résumé tun, mi alaa yaajinde. En taññoto non. Ɓaawo ni 1996, kañum mawɓe ɓen feƴƴini, haray Arabu ɓen ƴetti men, ƴetti charge amen. Fii dankagol men, ne amen konti alyatiima ɓaa mawɓe ɓen feƴƴini law. Non woni. Haray ɓe ƴetti charge amen, ne'ugol men needi e l'islam ndin kadi. Ɗum ko e Lagine ga, ɗum ko e nder Lagine ɗo, Maamun ɗo. Maamun ɗon, naam. Haray men janngi ɗon, men hungi ɗon Qur'an. Haa no Allah muuyiri noon kadi, ɓaawo ni mi lanni janngude kañum Union Musulman ɗon, Maamun ɗon. Lannugol amen ɗon e heɓugol, comment dirais-je, bac on, woni gootum, men a o tigi, tawi ko koosuno ko telen ka français. Allah waɗi tawi fof mum men fijataano. Fijirtaaka français, fijirtaaka arabe, ko franco-arabe. No woni. Haray e hiilori droit, waɗi droit. Droit administratif, o tigi waɗi sonfoniya ɗo. Haray janngi ɗum ɗon, haa lannugol o tigi ɗon kadi hawriti no waɗunoo concours fiyogol Arabie Saoudite. Yehi toon kadi, ɓeytori toon kadi ganndal diina kan kadi. Haray janngi Arabie Saoudite ɗon, duɗal wiyeteengal ngal Madina ɗon, Kulliyatu Sharia. Naam. Haray fii ko yowti e sharia diina kan. Kono e nder kadi ko o tigi wonnoo kon toon, tawi no rerɗani moƴƴa fii leñol ngol. Wallitagol leñol ngol fii no ɗemngal meɗen ngal yaara yeeso. Naam. Haray fii kala o tigi no janngi français on, no janngi arabe on, tawi no rerɗi moƴƴa fii no ɗemngal pular ngal kadi wonira ɗemngal ganndal. En artoyay ɗon. Winnda livre ji. En artoyay ɗon, yaafo ɗon. Ɓay on maaki on woni Arabie Saoudite ɗon, on janngi ɗon. Mi anndaa ko honno sukaaɓe men ɓen leydi Lagine haray buy no yehi toon e ɗaɓɓere ganndal. Naam. Mi anndaa ɗaɓɓere ganndal nden, hoyeende nden ko honno fewndori telen toon. Ɓay haray kadi no woodi faalaaɓe iwde gaa yaha ɗon ɗaɓɓere ganndal. Naam. Ɗo en artay ka binndi adlam. Jooni ko ɗon woni tugalal men mawngal ngal. Kono men faalaa on anndin jamaaji ɗin, mono faalaa yahude janngugol toon, est-ce que neweende no e mum maa ko caɗeele honɗum woni e mum? E ƴewgo Saudi janngoya, haray ko adii kon tawo, ko yeɗeede, ko muyɗe Allah. Non woni. Ko huunde yowitiinde e muyɗe Allah. Ɓayti haray ko yo tigi janngu ga, o ƴetta kaydiiji makko ɗin, o ɗaɓɓira ɗi kaydi fijogol ton. E ma waɗa concours ji ga, so heɓi o waɗa concours ji hunjagol Qur'aana, so tigi no hunji Qur'aana, haray o waɗa concours ji, si tawi Allah muuyi o gañike, haray o yaha Arabie Saoudite. Haray yogol ton ko yeɗeede, yani, ko muyɗe Allah, ko si Allah muuyaniima e yaha ton jannga. Non woni. Ma ɗum si tawi hara ɗa mari sabu, ɗa waawi immaade ɗo kadi umra, wano saa'i umraaji en e suumayeeje ɗen, haray o tigi immo ɗo o yaha ton, o waɗa concours ton, ko hasi kon ɗon o gañoto. Si tawi Arabu ɓe yiimo kono yaha waɗa concours ton, o immo o arta, ñande Allah muuyani mo o kadi, e so tawi woni résultat ji ɗi yaltoyi, o ɗumanno. Wan ɗo ni, ko hannde haray lettre aranimmi ɗo wonde ƴetta ɓen hikka ɗo fii yewgol Arabie Saoudite, haray gila ko arta ɗo résultat ji maɓɓe ɗin yalti. Alhamdulillah. Haray ɓen ɗon kadi arayno ton, haray yewgol ngol ton ko yeɗeede. Jooni noon ko yeru ko o tigi woni kon Saudi ɗon, haray jannde nden Saudi ton so woni a hewti, haray no newi, parce que kamɓe ɗon gouvernement ngon no ƴettude charge ma. Fii ya janngu. Sonja ala, ko no ɓutti tigi tigi ton on affaire jannde nden ton. Janngoowo ton sonjaaki. Ko raɓɓiɗi kon. Wano yaafoto, wano wonde humpitorde leyɗe hedditiiɗen, étudiant ɓe ɓen ton no wulla, no wiya gouvernement on kamen ga tambitaaki ɓe, ɓe alaa ton ko ɓe ñaama, ɓe sonji. Haray, si mi faami, haray Saudi kañum wonaa non woyi. Saudi wa'aa non. Saudi haray si woni haa hewti ton fii ko gere ko wiyetee ko jannde, a fuɗɗike haray ko si heɓay faiblesse, jaaseende ko an yo ɗon janngugol, na kamɓe ton. Kamɓe ko gouvernement maɓɓe on ma ƴettude charge ma. Affaire ka wona, ka ñaama, haa iwa ton, billet d'avion ma gila ton haa ga, fof ɓe ƴetta e charge mum. Haray fof ɗum ɗon ɓe cippay. Wano min kon ko moni Saudi ɗon fof, e nder yeru ɗin duuɓi 6 ɗi mi waɗi Saudi ɗon. On waɗi toon duuɓi 6? Duuɓi 6, miɗo janngude toon. Haray ɗin duuɓi 6 ɗi mi waɗi Saudi fof, vacances ji ɗin fof, e ɓe yoɓanay lan kadi mi ara Maroc mi jannga. Ko Maroc ɗon mi waɗi informatique, e mi luggini informatique, parce que gila ko monno ga hari Arabu ɓe yoɓanayno min ga, min jannga informatique, wano Nako Jabaate ɗo. Mino jeeya di ɓe wadde ɗon informatique. E Nako Jabaate ɗo. Kono toon kadi hari vacances ji ɗin fof ɓe yoɓanayno o tigi. O tigi ara wano Maroc. E duɗo ɗon kadi ɓeyto ɗon. Hari ɗum ɗon kadi, o tigi no jokkungol laawol ɗon. Jooni sen iwi ɗon, ceerno en, on janngi ɗon haa on gayni, no men faamiri noon tigi tigi, haray woodi binndi ɗi anndanɗaa hoore ma, woɓɓe sukaaɓe meɗen, ma wiye woɓɓe mawɓe meɗen, yaltintini ɗin binndi fewndo jamaanu men. En wiya enen ko welo welo moolanaango woni ko wonani en ɗum. Ɗum ko ɗi binndi wiyeteeɗi Adlan Pulaar. Haray, si men faami, onon hinon ƴetti doole mon ɗen fota, e waɗi telemma ngon ɗon senngo. Haray si ko woɓɓe noon hiɗon anndi, si ɓe janngi haa ɓe gayni, ɓe yehi Saudi ma États-Unis, ka ɓe janngoy, woy ɗon anndi diplôme ji ɗin ton, haray ɗi wondi e valeur moolnaaɗo. Kono au lieu de ɓe artir ga, ɓe gollitira ga, ɓe watta noon ko ɓe luttutu ka leyɗe janane ton. Mi anndaa haray onon ko tippude honɗum ari ka haqqille mon haa tawɗon yon artu Lagine ga, non seulement que ƴetton haqqille mooɗon ɗen, waɗon ka binndi Adlan Pulaar. Mais arton kañum kadi gollitiron ka leydi meɗen ga, ko honɗum duñi on e ɗum ɗon? Naam. E haray on jaaraama kadi e kesum, on weltanaama. E ko yowiti e ngon senngo ɗon, neɗɗo be neɗɗo e ambition mum, neɗɗo be neɗɗo e objectif mum. Bani Adama, Allah tagay mo lowa programme ji e makko, lowa faaleeji e makko, lowa piiji ɗi o rerɗanta e ngurdam makko ɗan. Goɗɗi goo immanto ɗi, hara ko hoore wakkilaare makko, hoore anniye makko. Goɗɗi goo immanto ɗi, tawa ko Allah tun addi ɗi e makko. Hara ko Allah addi giggol ngol e makko, waɗi e makko. E haray ko addi kon ɓamlanni janngol, e fewndo mi janngayno Saudi ɗon tawo, gila mi hewti Saudi l'an 2010 ɗon, ka sakkitorde l'an 2010, l'an 2011 no naatude, tawi menen on, min ko mi winndoowo, toujours mi winnday livre ji Pular. Hari ko e binndi latin ɗi mi winndayno. Livre ji Pular ɗe mi ƴettay ko mi janngi kon, soit janngi kon e culture e pinal, maa ko mi janngi kon e français, maa ko mi janngi kon e arabu, maa ko mi janngi kon e gannde, mi winnda e Pular. Kono tawi e nder defte ɗe mi winndata ɗen, miɗo winndi toon livre daɓɓum, rerɗingol jamaa on, yo en eto heɓanen hoore men binndol. Tawata ko ngol ɗon, ngo waaway jogindinde en, ngo nawra en yeeso. E nder ɗum goɗɗo mi no publie ka Facebook ton ɗi bindi Adlam. O inni, "Ay, ɗe mari bindol, ɗe mari bindol Adlam." Min ni, "A, min hari mi anndaa ɗe mari bindol Adlam." Ɓa hay min hari miɗo mari ambition fii waɗangol ɗen bindol. Min addani deftere ka ɗi bindi, e goɗɗo windi deftere ɗi bindi. On sey addani mi deftere aranere nden, deftere baa nden. Baa nden. Ɓa mi hendike nde, mi ndaari deftere nden, mi tawi nde ɗo mi waaway nde janndude hoore am. Sabu deftere nden no windi moƴƴa, si on ndaari wano ko si ɓe jannude ma fii laamu on, ko ɓe desini laɓi. A yiyay tun laɓi anndi ko fii laamu. Si ka daa on won ɗon, hiɓe desini danki. A yiyay tun danki anndi ko fii daali. Ko non mi janngiri deftere nden hoore am haa mi waawi nde. On sey mi eti mi humpondiri kañum e sincuɓe ɗi bindi, e hooreeɓe ɗi bindi ɓe humpondiri. Hannde kay noon mi approfondisi janngugol fii ɗi bindi moƴƴa, haa no mi lugginiri noon e anndal an e majji, e yeru e kattanɗe an. Haray mi heɓi on sey noon mi kay noon mi fuɗɗi noon winndude, mi fuɗɗi janndude. E haray ɓa mi lanni yeru ko monno kon sawti ɗon. Haray toujours haray réunion ji waɗat ɗin fof min e maɓɓe haray min humpondiray ko minen waddeno réunion, ko minen gollidayno, ko minen waddeno piiji ɗin fof. E gila ko tigi woni extérieur toon. E hitaande, si naa mi fawi l'an 2013 ma, l'an 2013 ma l'an 2014, haray ɓe Dubai ɓen inviti kañum mojobere winden janngen Adlam e Dubai toon. Hari jooni noon ɓa hari ko Saudi toon wonno cippude fii mum, hari ko min yahanno en, ko min représente no en toon. Mi yehi Dubai, mi janni toon fii ko yowti e diina e fii ko yowti e Adlam. Mi waaji toon jama moƴƴa, min kuura, min tiiɗni fii mum moƴƴa, ɓen toon kay jaɓɓi moƴƴa. Ko tawruɗon jamaaji ɗin toon honno, e ɓe jaɓɓori on honno en tant que koɗɗo toon, arduɗo kañum kadi e nafoore moolanaande e leñol? Haray ko hasi, ko raɓɓiɗi kon, ɓe weltori moƴƴa bindi ɗin, ɓe weltori moƴƴa Dubai toon. E tigi tigi ɓe jaɓɓi ɗi moƴƴa, ɓe yiɗi moƴƴa. Ɓay hay mokobaaɓe hooloraaɓe toon, e tawata ko kiitaaɓe tawi ɓe arayno ɓe tawe e darsuuji ɗin, ɓe ara ɓe jannga, hara ɓe humpa kon ɗum won ɗum ɗo kadi, e ɓe jannga, ɓe annda, ɓe faama, tawi ko mi iwata toon, hari ɓurɓe ɓen ɗuuɗude e maɓɓe, tawi waawi winndugol, waawi janngugol, anndi fii mum, ɓe yiɗi kadi, e ɓe rerɗini kadi jamaa on e mum, ɓe anndi on vraiment ɗum ɗo ko huunde nawrande leñol ngol yeeso. Jooni noon, kañum binndi ɗin, mi jokki ɗon, mi winndi ɗon, tawi mi winndi ɗon livre on, deftere hajju lan yaltini, lan winndi fii deftere hajju, lan winndi fii defte seeɗa ko yowti e fiqa, kañum ko yowti e culture seeɗa, haray miɗo winndi. Bon, haray vers l'an 2014, mi heɓi kadi invitation, kono invitation mo mi heɓino ɗon ko invitation personnelle, fii ko yowti e famille. Affaire famille, affaire huwondiral e yimɓe, na ɗum no yowondira e Adlam, yowondira e affaire diina. Kono yahugol Angleterre, ndeɗe porto, mi yahuno Angleterre kadi l'an 2015, har lan Angleterre toon. Haray mi wanno toon kadi, toon kadi ko monno fii Adlam, e fii hunjingol Qur'an. Haray la mari duɗal Angleterre ɗon. Gasa so tawi hara ɓe Angleterre ɓe no siifude lan ɗo. Pellet ɓe siifude. Ɗum wota juhu on, Ceerno. Wano Birmingham City, aray jeunesse on toon Birmingham, aray ɓe anndi la moƴƴa. Aray duɗal ngal kadi tuma woo tuma ɓe weltinire la moƴƴa. Yaarde yeeso, haa jooni Allah waɗi barke maggal, juulirde heɓike e telen toon kadi. E heɓike e duɗal ngal telen toon. Aray no weltori moƴƴa, tawde haray ɗum ɗon ko jeyaa ɗum e mandakkeeji o tigi moƴƴuɗi ɗin. Haray inchallah, haray ko en gooto e muɗum. On maaki ɗo fii Angleterre, hiɗon humpondirde e maɓɓe, on maaki fii Dubai, on seenike toon. Mi anndaa jooni noon ɗen duɗe ɗe accitirɗon ɓaawo toon ɗum. Fewndo on alaa toon hiɗon ga, mi anndaa ko honno humpitorɗon ilande ma iwɗon toon, ko honno ɓe jokkiri binndi Adlam ɗin telen ma toon. Naam. E ɗo haray hiɗen jooni aduna on jooni weeti. Hannde, hannde, a wonay ka hoɗo ma ka wiyetee ngasa Puncum ma nokku ɗo kala ko wonɗa ma ka wiyetee Bembe to ma, Konkola Daka, wala Konkola Daka, kala ko wonɗa, wala wona ɗon, humpitoɗa ko woni e feƴƴude États-Unis, ma ko woni feƴƴude Amérique, voilà. Haray piiji ɗin fof. Ɓa saa'i go hay si ɓe jooɗi ka duɗal toon, haray ɓe janngude, haray saa'i go ɓe noddeno ɓen no waɗan ɓe darsu. Haray ɗum ɗon fof haray ko neweende mawɗo. Haray kadi miɗo mari kay duɗe kay ɗe mi woni jannude ka internet, ka WhatsApp e nokkeeli buy. Haray miɗo mari duɗe e mum. Naam. Haray en arta e ko fewti fii binndi Adlam ɗin haa ka won ɗo, Ceerno. Haray mi anndaa hannde ko mo inni on, yon waajo jamaaji ɗin ko fewti fii ɗii binndi adlam. Ko fewti ko honno ɓe janngira, parce que hannde no woodi yimɓe buy ɓe anndanɗaa hoore ma haa kan ɗo ɓe majji ko fewti fii mum. Min buy winndanii lan ɗo, woɓɓe addanii lan vocalji, woɓɓe noddii lan, min yewti. Wo si tawii jooni binndi adlam, si ɓe janngii ɗi, ɓe waawete yoɓeede. Nanee faamu jamaa o moƴƴa. Yaa yahu waɗa ganndal haa gayna, en même temps jannoowo ma on, maa kippuɓe fii ɗum ɗon ɓen, hara ko yo ɓen ɗon kañum kadi yoɓe. Onon mo lanndike on ngal ɗon lanndal, ko honɗum marɗon ko hollon ɓen ɗon? Naam. E on lanndiiɗo ngal lanndal ɗon, min haray mi felaama panndi. Ɓe jottooɓe hoyna janngugol e Pular, naam, min mi felaa ɓe. Ko honɗum hatta mi fela ɓe? Ko sabu ko loowaa e maɓɓe, gila ko ɓe woni e paykoy. Ɗon anndi, naam, Fulɓe ɓen wi'i, mo ne'aniima, jattiima. Mo ne'iima, jeyiima. Jeyiima, non woniri. On faami? Non woniri. Enen hannde Fulɓe ɓen, 99% e nder Fulɓe ɓen fayda, ko needi ndi porto ɓen ne'i ndin, naam, ko ndin woni e maɓɓe. Naam. Maa ɗum hara kono ko ɓe haɓɓitoto ɓe wa'e wano Aarabu ɓe ne'iri ɓe non, hara ɓe haɓɓitoto ɓe wa'e non à 100%. Hannde pullo gooto yiɗa pullo weltorgol ko woni kon pullo toon. Ko woni kon pullo, non woni. Non woni. Parce que no woodi yoga e Fulɓe toon no hara hay puuto, ɓornagol puuto hara ɗum hiɓe añini ɗum. Non woni. Wonnagol leppi hiɓe añini. Hara ɗin pigi ɗum fara ɓe yiɗa sago maɓɓe ko ɓe wonu tun, ko sa konti ɓe porto, hara e an maɓɓe on faamotiri. Ma sa konti ɓe arabujo, an maɓɓe on faamotiri. Woɓɓe ɓen toon no jooni heɓi kadi woɓɓe sa konti, ko sa konti ɓe chinois, hara on faamotiri. No woodi Fulɓe goo ko sa konti ɓe leƴƴi goo ɓe weltora. Non woni. Kono sa konti ɓe ko ɓe Fulɓe haray ɓe weltoraako ɓen kon pullo few. Non woni. Sabu haray ɓe ɓooraama, pulloyaagal ngal ɓooraama e maɓɓe. Non woni. Jooni non si pulloyaagal ɓooraama e goɗɗo, on ɗon si tawii mo hoynude huunde ɓantaynde leñol ngol, haray en haanaa yeƴƴitaade e on. Haray si naa waajoɗen mo, si tawii conseillen mo, jonnen mo e waajuuji, e yewtireeji kelɗuɗi, anndina mo vraiment haray yo yiɗu leñol ngol, yo yiɗu ɓantagol ɗemngal ngal, haray ko ɗum ɗon woni teddungal meɗen ngal, haray ko ɗum ɗon marɗen ko yewten mo. Naam. Haray sabu ko ɗum ɗon waawata en ɓantude. Non woni. Ɗo haray enen e ngu zamaanu ɗo, haray ko ɗen anndi haray ko zamaanu kaawake, zamaanu hulɓiniingu. Ko fii honɗum? Enen ɗo, hannde jamaa on, ko photocopie leñol meɗen ngol. A yiyay ɓe sikka ko Fulɓe, hara ko ɓe photocopie. Hara naa ɓe Fulɓe 100%. Non woni, ko fii honɗum? Parce que haray programmation ko programme ko e wonkiiji maɓɓe ɗin. Haray ko programme porto, ma programme leñol goo, haray ko siga ɗum ɗon. Non woni. Ɗo haray tigi tigi ko yen yiɗu ko wi'etee kon tabutugol e iwdi meɗen ndin, e lasli meɗen ndin, e annden wonde ngol binndol wi'eteengol Adlam ko ganndal. Neɗɗo hakkille makko ɗen no jooɗii, haray o yuwataa, o yawitotaako kala ko yowitii e ganndal. Huunde si no yowitii e ganndal, haray neɗɗo on o yawitotaako nde. Neɗɗo on haray o tiiɗinay fii mayre. Sabu himo anndi ganndal wonaa min teddini fii ganndal, wonaa an. Ko Alla taw taguɗo on taw, on taw teddini fii ko wi'etee kon ganndal. Ko on taw teddini fii ganndal. Si ndaari ka Qur'an, a yaadi ɗon tippaade ko honɗum yamiri en. Ko janngu. Iqra. Iqra. Janngu. Aya nayaɓo on kon ɗum yewti. Allah mantori ɗon ko wiyetee kon binndol. Alladhi allama bil qalam. Allah o anndinɗo karambol ko ngol winndata. Non woni. Non woni. Simoore yele no innitira karambol ka Qur'aana, Suratul Qalami. Non woni. Binndol wonaa ko yawni. Non woni. A taway ko hasi kon ɓe sabotooɓe ɗum, ɓe hoynooɓe ɗum, a taway ɓe waawataa winndirde nano, ɓe waawataa winndirde ñaamo, ɓe jooɗoo kadi ɓe sabota kadi binndi Pular ɗin. Binndi Pular ɗin. En artay e darja binndi Pular ɗin, binndi Adlam ɗin fewndo ko honto woni ko ɗi fewndi, kono mi faala en yilto ɗo e émission meɗen waɗi ɗo hannde ka ñalorma ɗo. Ceernooɓe meɗen ɓe Maamun kadi, no wayi ni wasi Maamun ngo e haqqille ɗen no toon moƴƴa, hiɗen jogii makko baaɓe tedduɓe, ɗum noon hiɗen anndi ɗum Fuuta fof. Ɓe noddanno hannde hikoran ɓen Angleterre. Ɓe holli wo kamɓe ko honɗum waɗi si ɓe noddi hannde en direct Fuuta Kamen ko huunde nde hawranaaɓe woni ko ɓe yi'i. Honɗum woni nden huunde? Wo ɓe yi'i e ɓiɓɓe neene gootooɓe tato. Wano onon ni hara ɗo mari neene gootooɓe ɗiɗo tawti on woni on tato. Jooni onon hiɗon France. Oya no Angleterre, oya no Portugal. On fof mooɗon on jiidike ton, mo kala ka woniri ɗon. Jooni wonɗo France, wonɗo France on, français tun, ɓiɓɓe mum ɓe nanata, ɓe alaa nande Pulaar few. Wonɗo Portugal on ko portugais tun ɓiɓɓe mum ɓe woni nande. Wonɗo États-Unis on ko anglais tun ɓiɓɓe mum ɓe woni nande. Ɓen ɓiɓɓe neene gootooɓe ɗon, ɓe fotti tawi ɓe nantondirta. Ndaaree ko haa honto enɗan woni taƴude hakkunde meɗen. Ɓe holli non wondema ɗum no ɗuuɗi fota e leyɗe janane ɗen fewndo ɗo. Ɓiɓɓe hawtuɓe biiji ɗin 9 e 10 hara ɓe nantondirta. Haray ɗum ɗon, ɓe noddi ɗo, ɓe yewti vraiment. Jamaaji ɗin kañum kadi weltori ɗum ɗon moƴƴa. Tippude honno jamaaji ɗin no humpiti ɗum ɗon fewndo ɗo hino jaali moƴƴa e aduna on. Tippude e ko jamaaji ɗin welsindi jannugol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɗenngal maɓɓe ngal ka nder cuuɗi maɓɓe. Naam. Ko noon tigi woniri. Haray ko maa ko selluɗo. Ko noon woniri. Haray ko ɗum waɗi mi wi'i naane, mo ne'iima, jeyiima, mo ne'aniima, jattiima. Ko ɗum maa ko ɗon naane, arti haa hewtina. Aywa. Haray ko noon woniri. En wikkaaki ganndal, janngugol ɗemngal français, ma janngugol arabu, ma janngugol anglais, en wikkaaki ɗum. Kono yo jamaa on wattir kadi yeeso janngugol ɗemngal Pular ngal. Hannde, hannde, ɗii problème ji ɗo fof, aduna mo ñawndanii en ɗi. Pellet. Sabu hannde, ɓiɗɗo ma mo waawataa Pular, ɗa waawi ƴetto livre, jannaa mo Pular, o waawa ɗon Pular. No woodi deftere fii kulle ɗen. Fii yo anndu innde kulle ɗen fof. So a soodii nden deftere ɗon ka allam, kun kala ko honno wiyetee. Kun kala kun honno wiyetee. Kun ɗo ko sari hun wiyetee. Wonno ɓiɓɓe heɓaaɓe annde leyɗe Porto anndaa ɗum. Kono so a soodii nden deftere ɗon, on livre ɗon, o annday ko honno sari hun wiyetee, ko honno nagge wiyetee, ko honno senndira hakkunde ngaari e nagge, gertogal e ndontoori, e ko noon sika ɗum, o ɗin piiji ɗon fof haray no e deftere nden. O annday ɗin piiji ɗon fof. Si tawii ko inɗe piiji ɗin ka, e inɗe ca'e ɗen, haray no woodi. E vocabulaire, ko wiyetee kon konnguɗi ɗin, kala ko o faaletee hannde, defte mum no woodi. Saggitorde, ko wiyetee kon dictionnaire moolnaaɗo, no yaltude hannde moftunde ɓuri konnguɗi million ji konnguɗi Fulɓe. Haray ɗum no woodi. Si ko defte grammaire, no woodi. Haray ko wonan ma o ko janngugol ɓiɗɗo ma on e binndi ɗin. Si tawii mo waawi Pular seeɗa, o jannganay hoore mum, hoore makko, o waawa. So waawataa Pular seeɗa, o ekkitoto ɗon Pular. Haray o jannga. Haray ɗum ɗo, haray no wonde nen e nafa. Ko fii honɗum hannde, hannde en waawataa heɓude nafa ɓiɗɗo meɗen si tawii o waawataa ɗemngal meɗen ngal. Parce que si ɓiɗɗo ma waawataa ɗemngal maaɗa ngal, woni ko ɗemngal Porto tun o waawi, ko ɗum tun o anndi, ko ɓen tun o yiɗata kadi. Non woni, non woni. C'est remarqué, e ɓe mawɓe men ɓaawo ɗo, ɓe forsanooɓe naɓɓa ɗo États-Unis, waɗa maccangaaku. Hannde, hannde, ɓen wonno, ɓen ɓiɓɓe ɓen fof, taaniraaɓe ɓen ɗon fof, hannde, hannde, so a wii ɓen yo aru golla Afrique, mi sikki haray ɓe jaɓataa ka, waawataa wonde ka. Parce que ɓe konta hoore maɓɓe Afrique, ɓe konta hoore maɓɓe africain hannde kadi, ɓaa ko anglais tun ɓe waawi, ko haala Porto tun ɓe waawi, ma allemand, ma français, ko ɗum tun ɓe anndi. Hannde, hannde ɓen a jooɗta fewtina e noppi maɓɓe, yo ɓe aru ɓe darna lekkol ma ɓe waɗa goɗɗum e Afrique ɗo. Si satte haa ara ɗo darna ɗo lekkol, ma waɗa ɗo station, ma waɗa ɗo ɓen Fuuta ɗo, ne'a ɗo, njanɗi immi yehi leyɗe Porto, e tawa ɗo ɓe maniti wonde ko ɗo ɓe iwi, e ɓe ara ɗo goɗɗum, parce que haray ko ɗo ɓe jibina, ko ɗo, ko ka haala ɗo, toujours Pular on bonaali, no ka ɗemngal ne maɓɓe. Haray se ndaari wano Fulɓe Wasolon ɓen, Fulɓe Wasolon, ɓen ko Fulɓe non, kono ɓen ɓe jaɓataa wiyeede ay Fulɓe. Parce que haala maɓɓe kam maayiino fayda, ko haala goɗɗo woni wolde. Goɗɗo, si ɗemngal makko majji, haray o majji. Haray o majji kanko, haray o hannde kadi o wata huwondirde siɓɓe makko. O majji, o majjini, parce que ɓeynguure makko kañum kadi haray hankadi majji. Haray hannde kadi majji. Ko ɓeyngu, ɓiɗɗo ko finita e mawɓe mum no waɗa o, ko ɗum jokkata. Haray ko ɗum wi'ay kadi hino dagi, hay so tawi woni wonaa ko dagi. Naam. Musidɓe ndaarooɓe Fuuta Kamen, haray on nani yewtere Ceerno Abdul Siddiqi, haray vraiment ko yewtere haqiiqaare woni ko ɓe neldi en ɗo hannde. Ɗum ɗo noon juha en ko ɓiɓɓe leydi Lagine, ko sukaaɓe leydi Lagine, ko sukaaɓe Fuutankooɓe jeyaaɓe ka meɗen Maamun Timbo ɗo. Ko alhamdulillahi rabbil alamin, ko ɗum tawa kamɓe tigi ɓe maakani en ɗo ko Masanta woni ko ɓe jibina, mawɓe ɓen ko ɓe heɓi duuɓi 6, mawɓe ɓen artiri ɓe ka men Maamun, naadi ɓe ɗon duɗal, ɗum ɗon fof ko tambitagol geɗal ɓe muɗum ɓen, sabu na so tawno ɗum mawɓe waɗano ɗum on tuma haray no en annda fewndo ɗo kañum kadi ko honno woni ko ɓe fewndori. Musidɓe ndaarooɓe en direct Fuuta Kamen, en yiltitoto e maɓɓe, ɓe ɓeytana en ɗo kañum kadi ko fewti fii honɗum, ko honto doole Adlam fewndi hannde, parce que Adlam hannde a heɓay mo ka clavier téléphone ji, ka ordinateur ji, site information ji mum no woodi, miɗo tanƴini hino wi'e tabalde, ɗum fof ɓe artanay e mum ko honto doole Adlam on fewndi hannde. Kono ɗo e ɗum en waawata wowlude fii Adlam hannde, goɗɗo wowlata fii Adlam, o ronka jarnude, weltano Ceerno Ibrahima Bari e Ceerno Abdullahi Bari e wonɓe ɓe wallitaade ɓen, nde wonnoo kamɓe ɗiɗo tun ɓe waawata gaynude, haray ko ɓe woɓɓe goo kañum kadi ɓe woni e gollidude, waaɓe wano Ceerno Abdul Siddiqi en ɗo ni, e wawɓe wano Kola honno? Kola, Ceerno Kola en. E sifa wano ɓee ɗoo buy, hiɗen anndi hiɓe wondi e mum takko maɓɓe, ko watta ɓe pehe sifa wano ɗin piiji. Hiɗen jarni Ceerno Abdullahi Bari, hiɗen weltani Ceerno Ibrahima en, ɓe fof en salminii ɓe, Aysa Sow en, haray ɓe fof en salminii ɓe, haray en arta e maɓɓe fewndo ɗo. Doole binndi Adlam, ko wiyetee kon puissance majji on ko honto fewndi, parce que ɗi fokkiti. E haray ko non woniri, kala ko wiyetee kon e ɓantal, haray doole mum ɗen ko e ɓiɓɓe worɓe Tambi ɓen ɗum woni. Haray sa anndi e Tambi ɓen Adlam, a taway Adlam no mari ko wiyetee kon teddungal, no mari ko wiyetee kon barki. Sabu pigi ɗin ko Allah woni nawrude yeeso. Non woni. Non woni. Haray ɓe sincuɓe ɗi binndi ɓe, ɓe sifiɗon ɗo innde mum, Ceerno Ibrahima Bari e Ceerno Abdullahi, ko yimɓe ɓe tawata ko yimɓe ɓe ne'iraaka fijindaaru. Ko soobee tun ɓe mawnide e mum. Fewndo ɓe sinci ɗi binndi Zéro Kore, haray on say ko ton ɓe woni, mawɓe maɓɓe ko ton woni. Fewndo ɓe sinci ɗi binndi, tawi on say hay photocopie, machine photocopieuse alaa telen ton. Ko wiyetee ko machine photocopieuse hari alaa. Kono ɓaa ɓe sinci binndi ɗin, ɓe tawi ko binndol ni, hiɓe rerɗani binndi ɗin, hiɓe rerɗani leñol ngol e yaaru yeeso e telen maɓɓe binndi. E Allah kadi no waɗi courage e tinnaare e maɓɓe. Tawi ɓe ƴettay karambol, bic. Ɓe winnda livre ji, ko yahata livre ji 30 haa 60, ɓe winnda hara ko juuɗe maɓɓe ɗen woni winndirde. Ɓe winnda livre ji pular, defte pular, ɓe sennditana jamaa on ka maakiti ton. O anndi aaden Amuɗo watta ɗum ɗo ka. Watta, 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 waɗata. Awa ko nden wakkilaare ɗon solliti hannde. Ko nden wakkilaare ɗon hannde hewtini en, e hannde hewtini binndi kadi woni ɗo. Kadi woni ɗo, non woni. Ɓe wano Ceerno Ibrahima ko arno wano e Konakiri ɗo, tawi hay journée, journal. O yaltinayno journal mensuel, journal lewru be lewru, hara ko juuɗe ɗen o winndirayno. Tawi walaa Amude. O winndira juuɗe ɗen, o winnda, o sennditana jamaa on. E haray ko e nder ɗum, no Allah muuyiri no haa no ɓe hewtiri États-Unis ɗo, ɗo haray en raɓɓinɗinay woni. Ko mi ka raɓɓinɗingol, haray ɗi binndi Adlam hannde, si on ndaari hay Fuuta ka men ɗo, ke ka commentaire, on yi'a yimɓe ɓe no winndude ley ton, e ɗi binndi. No feeñi ɗo. Wano hino ɗo Ceerno meɗen ɗo, Ceerno men Alpha Ousmane Bari. E ɓee ɗo haray ko Europe. Aywa, ko Europe ɗo ɓe woni, haray ko ceernooɓe wakkiliiɓe moƴƴa. Ɓe winndanen ɗo, e yo fop wonu winndooɓe pular. Yo fop wonu winndooɓe pular. Ɓe winndanen ɗo e binndi pular ɗin. Awa, ko honɗum mi faala en hollude, mi ñoggana en ɗo. Kala ko annduɗon binndol français ngol winnday hannde, binndol latin ngol, ɓaa ko ngol ɗon kontu jamaa o waɗi ka hakkille mum wonde ko ngol ɗon woni binndol fii ɓantal. Awa, ngol binndol ngol waɗɗon ɗon, ko ngol ɗon binndol woni fii binndol ɓantal. Kala ko ngol waawi wonde, binndi Adlama ɗin no waawi wonde ɗon. Allahu akbar. Haray ko ɗum ɗo woni ko raɓɓiɗi kon. Ka téléphone ji, foti ko Android, foti ko iPhone, e haray foti ko waaway, e téléphone ji ɗin chinois to, haray binndi Adlama ɗin waawi wonde e muɗum. Haray so ƴetti kadi ka foogirɗe, ɗum woni ka ordinateur ji. Haray ɗon kadi kala ko annduɗon ɗiya binndi janani waaway wonde e muɗum. Ɗon. Haray so ƴetti wano e misal, e Windows, binndi meɗen ɗi waaway wonde ɗon. Hin hiɗi ton. Haray Windows, kala marɗo Windows version 1903, haray mo waawi binndi ɗin o tawa e ɗum ka language. Ɗum ɗon ka ordinateur. Ka ordinateur. O yahay ɗon o pooɗa binndi ɗin, o ajuta ɗon Adlam, o winnda tun Adlam e hoore ka langue won ɗon, o pooɗa binndi ɗin, o tippina ɗi. So en ari kadi ka Macintosh, ɗum ko ordinateur ji iPad ɗin. Haray ɗon kadi binndi ɗin kay no ton. Haray nokkeeli ɗin fof, e système ji ɗin, hay Linux, haray ɗum ɗon kadi no ton, no ɗi wona ton kadi, ɗi ton kadi. Haray ɗiɗo piiji fof, haray ka raɓɓinɗingol binndi meɗen ɗin hannde, ko enen mari faiblesse e majji. Ko enen lo'inkini e Ko enen lo'inkini e majji. Binndi ɗin ko ganndal. Si ganndal ari, Wonaa yaltinɓe ganndal ngal tun ɓantata ngal. No woni. Ɗi binndi hannde, portooɓe no ɓantude ɗi, no wallitaade en fii no ɗi ɓantora. Arabeeɓe no wallitaade en fii no ɗi ɓantora. Chinois ɓe no wallitaade en fii no ɗi ɓantora. Haray jamaa on fof no nodda ko enen mari lo'ere e majji. Haray ko en ɓurtu tinnaade moƴƴa. Sabu haray ko enen haani winndugol peƴƴi meɗen e mum, taariika meɗen. Hannde, hannde leñol lo'ungol peƴƴi e taariika hewti leñol Fulɓe ɓen alaa. Sabu so a yurnitike fii laɓɓutugol taariika Pullo, haray a taway ko portooɓe winndi, ɓe anndaa taariika men few. Maa jananɓe goo e leƴƴi goo winndi. E ko ɗum fayda tawata. Enen ɓiɓɓe leñol ngol en winndaa taariika men fayda. Taariika men fayda alaa. Ko ɗum waɗi taariika men on penaale ɗuuɗe mum haa ay so a janngi a yiyay ɗo woɓɓe no inna Fulɗo ko ɗo iwri ko ɗo. Taariika men on no Nden woni winndude taarihaaji men. Taarihaaji men. Ɓe winnda ko welata ɓe kon e hoore men. Ɓe winnda ko welata ɓe kon e hoore men. Jooni si jamaa on le si gaño ma winndi e hoore ma, haray mi tanƴini, o winndata ko darjinay ma. Aywa, a lo'ay. Haray le si neɗɗo si taariha makko on lo'ii, haray fii makko lo'ay. Neɗɗo si peƴƴi makko ɗin, taariha makko on woni ko lo'i, haray fii makko lo'ay. Exemple, si innama, si taariha goɗɗo winndaama ɗo wonde kaari ko nii, ko nii, hara fii makko no majjina taariha makko, kala deftere janngaande fii makko, hara taariha makko no lo'ina. Fii makko jaasay. Ko winndata taariha goɗɗo, taariha makko yeɗɗa, ko yimɓe makko ɓen. Jooni non enen, si tawii en heɓii binndol, en heɓii no winndiren fii hoore men, en heɓii no waɗiren fii men, winnen fii men, hara fii men, en winnday fii Fuuta, winnen no diina kan naatiri ɗo, e no siga ɗin piiji, e ko honno woniri, winnen doole meɗen ɗen, winnen siga ɗin piiji. Haray si tawii en jooɗaaki winnduɗen, haray fii men yo ɓe, si tawii an a hatonjina, ɓay hiɗa janngi français, maa hiɗa janngi arabu, si tawii an a hatonjina e ɗi binndi, haray jokkuɓe ɗi binndi no hatonjina e ko woni kon ka hoore ma, no hatonjina e ganndal maaɗa ngal. Haray janngu ɗi fii yaa nafu ɓe, fii yaa ƴettu spécialité mo waɗɗa on ka université. Foti ko ganndal ɓonndugol jawdi, ko wiyetee économie, maa ko ganndal biologie, ngeedankowal, maa ɗum ko ganndal sharia, janngugol e sharia islam on, e ko nanndita e ɗin piiji, e kala ko jannguɗaa, maa ko ganndal e mathématique, ko jannguɗaa kon, haray menen meɗen hatonjini e mum. Haray jooɗo winndanaa men ɗum e pular. So a winndii e pular a addii, haray ordinateur ji no woodi, haray muulete, yaltinee, haray jamaa on kadi sooday. Si ko intérêt mum faala, intérêt on kadi a heɓay. Haray ɗum ɗon fof haray no ton, ko ɗum waɗi jamaa on no noddaa yo ɓe janngu ɗo, ko wi ko yaa winndu ka ɗemngal maaɗa, winndaa ka ɗemngal maa pular. Haray ko ɗum tigi tigi, haray jamaa on fof no noddaa e muɗum, jamaa on fof no toraa wakkilagol jannga ɗi. Wota e gooto aamu, wota e gooto wi'i wonde ko ɓaawo heɓi wonde duuɓi 40, o waawataa janngude hannde kay binndol. Non. Haray no woodi yimɓe buy jannguɓe, ɓe woni karamokooɓe kummaluɓe, taa ɓe heɓi duuɓi 60. Si en ndaari wano Abubakar Siddiq, o sahaabaajo lontiiɗo ɓaawo Nelaaɗo, on ko ɓaawo Nelaaɗo nelaama so fuɗɗi janngude. Ko ɗon o fuɗɗi janngude, kono wonno karamoko lolluɗo, haa ɓaawo Nelaaɗo feƴƴini ko kanko lonti, kanko hikki Nelaaɗo. Haray ganndal ngal feƴƴantaako. Kon ɗum waɗi haa ɓen ɗon fof waawi janngude tawi duuɓi maɓɓe ɗin towi, ko ɓaa ko tawi koko yowitii e ɗemngal maɓɓe. Hin ko ɗemngal Arabu wona janneede, piiji ɗin fof ko e ɗemngal maɓɓe. Ɗo kadi an kadi ko pular wonoɗaa janneede. Hay so a heɓi duuɓi 70, hay so a heɓi duuɓi 60, so a jooɗanike, a waaway ɗi binndi, janngaa ɗi, ƴettaa ko Allah jonnu maa kon ka hoore, e ganndal, e ñeeñal, haray winndanaa leñol maaɗa ngol. Winnen. Fulɓe ɓen ko mantortoo ɗo, ɓe winna wonde pullo ko ganndo, pullo ko ganndo, pullo ko ganndo. Ko non woniri, fulɓe ɓen ko jannguɓe, eɗen jaɓi. Kono hannde, hannde aduna on weeti, si a woni ganndo mo winndataa, haray ganndal maaɗa ngal no manki. Ngal ɗaani. No manki. Ngal jippi. Eyi, jooni de, ɓe wonɓe jannguɗo université fof, mi jonna misal e jannguɓe wano Arab, wano jannguɓe ɗo Arabie Saoudite arti ɗo. No ɗo buy jannguɓe ɗo haa kono a yi'ataa deftere maɓɓe, ko ɓe winndi. Ko fii honɗum? Ka Arabu, so a winndi tawi deftere nden sellaa ka grammaire maɓɓe, hara a respecta grammaire on, ɓe jaɓataa deftere nden yalta. Tawa a waawataa yaltinde deftere e ɗemngal Arabu ngal. Ɓe jokka ɗo waajagol haa ɓe feƴƴina, tawa ɓe maraa defte mum hay gootum. Deftere winndaande. Si woni haa e maayi, hara fii maɓɓe mulii few. Seedi e mawɓe men ɓaawooɓe, voilà, hono wano Ceerno Samba Mombeya en, Ceerno winndaynooɓe e ɗuma. Aywa. Ɓen no janngunoo Arabu moƴƴa, ko tawi ɓe winnda e Arabu, ɓe winnda e Pular. Ɓe winda e defte ɗen fof, defte ɗen fof en tawa e Fuuta ɗo ɓe windi. Aya, ko noon kadi jannguɓe français ɓe, no woɗɗo jannguɓe français muutiiɓe moƴƴa, ɓe janngi haa ɓe lanni. Kono tawa ɓe wata jooɗagol winda livre e français. Ɓaa si ɓe windi livre on wata yaltude. Fii on ɗum haray ko ɗemngal goɗɗo, waawgol ɗemngal goɗɗo 100% maîtrise ngal, hara waɗata erreur e maggal, watta erreur grammaire, erreur orthographe, no satti haa feƴƴiti. Kono ka ɗemngal meɗen, haray no newoto moƴƴa, haray koko weli fii. Haray ekkitoɗen kadi winndugol nafooreeji ɗi marɗen ɗin, ɗi Allah okki en ɗin, ganndal ngal Allah okki en ngal, e ñeeñal ko okki en kon, e piiji ko faamini en kon, ekkitoɗen winndugol ɗum ɗon e ɗemngal meɗen. Haray wakkiloɗen fii ɗum ɗon, wota e gooto mawnintinano ɗum, wota e gooto ƴettitano ɗum, wota e gooto innu o feƴƴi ngon senngo ɗon. Haray ganndal feƴƴantaako, ɗii piiji feƴƴantaako. Si tawii an, comment dirais-je, si tawii an hatonjinaa e ko marɗaa kon ka hoore ma, haray no gasa aroya ñande goore, kon ko winnduɗaa ɗon, ɓaawo duuɓi 90 e feƴƴingol ma, ma ɓaawo duuɓi 100 e feƴƴingol ma, no gasa goɗɗo goo janngoya e ɗum, o heɓa nafa mum. Hannde mi sikki buy e meɗen no heɓude nafa defte, livre ji ɗi Albert Einstein winndunoo. Buy e meɗen no heɓude nafa livre ji ɗi Imam Maliki winndi. Si tawno ɓee ɗoo fof maayino, hara ɓe winndaali, haray no hannde ɗee gannde ɗoo fof haray muliino. Ko binndol ngol luttinta ganndal. Arabu ɓen wi'i, "Ma kutiba qarra wa ma hufiza farra." Haray ko winndaa kon ñiiɓay, ko winndaa kon tabitay, kono ko hunjaa kon, haray ɗum ɗon dogay, ɗum ɗon yahay. Ko woni kon ka ko'e, ɗum ɗon haray yahay. Maanditaaka, majjay. Voilà, majjay. Kono ko winndaa kon, haray ko ɗum ɗon luttata. Haray ko noon kadi, gannduɓe buy no yewti sika ɗum, sika nde yewtere. E jama on yo wakkilo winnda, jama on yo wakkilo jannga, jama on yo wakkilo tinno moƴƴa. Naam. En direct Fouta Kamen, Ceerno Aboubacry Seddegi, jeyaaɓe leydi Mamou Timbo, haray en jarni ɓe, weltanike ɓe, waɗani en ɗo yewtere haqiiqaare, hiɗen ɓuri tanƴinaade jamaaji ɗin faami, parce que ɓe arde, ɓe winnda ka commentaire ji, ɓe welto, en yiyaali hay gooto yedduɗo yewtere nden ɗo, haray en jarni wonɓe winndande en ɓen fof, woni binndi adlam, woni e français, woni winnde ma e anglais, en jarni ɓe fof, en weltanike ɓe. Commentaire ji ɗin no ardude ɗo wayti honɗum tigi de. Haray en annditine jamaaji ɗin, hiɗen ka studio A Fouta Kamen, en direct ka quartier Konkola, ka tufunde Karamoko Alpha mo Labe. Haray hiɗen wondi e Ceerno Asiddigu. Asiddigu. Haray ka duɗal Adlam Labe. Fewndo ɗo wonɗen ka duɗal Adlam Labe. Haray fewndo ɗo eɗen ka duɗal Adlam Labe. Min alaa junnude lanndal ngal ɗon, ko honno tawruɗon duɗal Adlam Labe ngal? Haray ko yettude Allah fota. Tawde huunde jaasi a jokkiinde, hay si tawii no woodi hoynayɓe, sabota, jaa no woodi kadi kummaluɓe, ɓe Allah wurtata, si tawii huunde nden ko huunde yeɗɗunde, ɓen ɗon ɓe darano huunde moƴƴa. Haray, alhamdulillahi, Labe ɗo hannde ko tugalal moolanaangal e tammbitagol ɗemngal Pular ngal, en général. Si tawii kadi ko Labe ɗo dari, tammbiti fota fii adlam, fii ɗi binndi, haray hiɗen anndi ko ɗi fokkiti moƴƴa. Sabu haray Labe ɗo, taariika Fuuta on no ɗo à 100%. Taariika Fuuta on no ɗo. Ɗo haray tun yiya Fuuta. Sabu ceernooɓe moolanaaɓe e winndunooɓe defte no e nokkuure nden. No e nokkuure nden. Wonɓe winndude kadi hannde defte ɗe mantorten ko wiyetee kon al-makhtut, les manuscrits de Fouta, hannde ɗum no heewi, ɗum, sa waɗay ɗum recherche, ko ma hewta Labe. A waawata waɗde recherche, hay ka université ji, si tawii hara thèse ma on mo winndata on, wano ka master ma, ma ka docteur ma, ko fii les manuscrits de l'Afrique, haray ko ma hewta Labe ɗo. Hara sinnama les manuscrits de l'Afrique. Hara ko fii yewtugo fii les makhtutaat ji ɗin Afrique ɗo, haray ko ma hewti ganndal ɗo Labe. Jooni noon haray ɗo, Labe ɗo, haray ɓee ɗo, alhamdulillahi, ceerno ɓen ɗo no tammbiti fii adlama moƴƴa, hiɓe hiɗi moƴƴa. Haray ɗum ɗon ko yettude Allah moƴƴa. Haray ko min wi'ata on, haray ko yo ɓurtugol e tinnagol moƴƴa, fii yo wonu exemplaire. Haray hannde kon piyirteeɓe misal. Labe ɗo hannde ko piyirteeɓe misal. Nde haray wano Ceerno Mamma Jang en ɗo, ko tiiɗinɓe fii mokobaaɓe moolnaaɓe, ko tiiɗinɓe fii Labe. Wano Ligue islamique on ɗo. Ɓe fof no tiiɗni fii El Hadj Mamadou Badou en. Ɓe ɗo fof no tiiɗni fii mum, no tiiɗni fii Adlam. Haray onon ɗo ko kon piirteɓe misal, e wona sabu haa makko baɓe buka e jokka. Ma no jokki kam, no jokki, jokka, no jokki menen Labbe ga, alhamdulillah. Aywa, jokka, e hannde duɗe mawɗe ɗen ɗo fof Adlam no janngeede. Adlam no janngeede. Duɗe ko wiyetee kon, wano ka duɗe Ceerno Ali Ɓuuɓa Ndiyam. Ɓurɗe mawde ɗen ɗo Labbe, woni Labbe ɗo, woni ka sera saare kadi fof, haray Adlam on no janngeede. Adlam on no janngeede. Haray ɓe marani toon duɗal ngal ñalaande. Tawata nde ñalaande ɗo, ma e nder yontere nde, ma ɗee ɗo ñalaaɗe ɗiɗi, ma ɗii leerji ɗo so hewti fof no anndi ko Adlam janngete. Naam. Haray ɗum ɗon fof ko teddingol maaku ngu Ceerno, El Hadj Mamadou Ceerno Samba, Ceerno Samba mo Mbeya e maaku no heɓi duuɓi 100 ko fawi. E ko ɓe wino noon, yoga fulɓe no tunda ko jannginira arabiya, ɓe lutta e sikkitagol. Haray ɓe suusini jamaa on e fii yo ɓe janngu pular ngal kadi. Wota ɓe janngu arabu tun. Sabu si a tundi ko janngata ko ɗemngal arabu ngal tun, haray heɓay toon piiji buy ɗi a faamata. Kono sey ka hiɗa tundude, hiɗa winndude e pular, haray batte mum heɓoto moƴƴa, jamaa o faama ko wonɗaa kon janngude. Ɗum haray ko ngo konngol ɗo ɓe maaki ngol ka oogirde maɓɓe Malal. Deftere nde ɓe Ceerno Samba mo Mbeya winnduno e ka oogirde Malal. Haray ko ɗum teddinaa ɗo, ko teddingol ɗemngal pular ngal. Haray jamaa on fof haray no tora e wa'ugol wano Labbe ɗo no jokkirɗo ni. Duɗe kala ka duɗal woni. Foti ko ka Qur'aana wona hunngeede, foti ko ka Arabu janngete, foti ko français janngete, ɗum fof ko duɗe wiyetee. Kala ko duɗal woni, yo Adlam on wattore ɗon, yo pular on wattore ɗon, yo jannge. Haray si pular on janngaama, haray ko tono heɓeten. Sabu ɓiɓɓe meɗen ɓen ko waawata kon pular, ɗum wonay sabu ɓe hiɗa e koɗooli meɗen ɗin, ɓe hiɗa e enen kadi, haray ɓe hiɗa kadi wallitagol Fuuta. Min on ɗo miɗo mari ɗimmooɓe ɗuuɗuɓe, kono goreeɓe am ɓe tawata, ɓen ɗon fof ɓe waawata ɓen pular, e hay si ko fulɓe, haray vraiment pular o nga, haray Fuuta o nga, haray welata ɓe. No miɗo anndi ɗum ɗo, ɓa miɗo yewda e buy maɓɓe, hara ko français mi yewta, hara ko pular, hara ko fulɓe, kono ko Europe ɓe heɓa, toon ɓe heɓa, ɓe heɓa, woɓɓe ɓen toon hara ko siɓɓe, hara ko siɓɓe an tigi, hara ko toon ɓe heɓa. Kono ɓa tun ɓe wata pular, sa wowni ɓe fi argol Fuuta, ko ɓe wiyete, "Ah, min ha, min mi yahata Fuuta, ha jam ala e Fuuta." Haray ko siga ɗum ɓe wolande ko français ma ɓe wolande ko arabu. Haray jama on no tora wakkilagol e ñemba Labe ɗo, e jannga ko yowti kon e Adlama moƴƴa. So yii hannde bureau on ɗo, fof no aménage, fof no kelli, haray ɓe tinni kadi, haray defte kay no winndeede ɗo moƴƴa, e am ɓe muulde kay defte, haray ɓe wakkili tigi tigi, ɓe tinni moƴƴa noon, haray jama on fof tigi tigi no tora, e bureau ji ɗi Adlama ɗin fof kala ko hikkori, haray yo ɓe eto duɗe ɗen fof, no Labe ɗo woni gerto ɗo ni, haray e no duɗe ɗen kala ko duɗal woni, yo ɓe eto e tableau Adlama heɓo ɗon, tawa Adlama janngete ɗon. Kala duɗal Adlama ka woni, e kala bureau Adlama ka woni, yo ɓe ƴettu o programme mo Labe ƴetti ɗo. Ko programme labaaɗo. Ko ɗum ɗo tun waawata yawnude waawingol jama on Adlama. Exemple, mi jonna wano misal, wano wontirɓe Sénégal. Haray Sénégal ɗon ƴetteke sango programme ɗo. Kala ka duɗal woni, haray duɗe ɗen ɗon fof installé, gere Adlama installé ɗon, haray Adlama janngete ɗon, e soit ko kikiɗe, ma ko ñalorma, ma ko leer mo falɗo o, haray yo Adlama on ɗo ko yo jannge, sabu haray si janngaama, haray ko en yii tono no e muɗum, tono no e muɗum molna ɗum. On yiɗo hikka, e l'an 2019, l'an 2020 ɗo, hara en invitano ka UNESCO. Ay, ari haa pullo invitaka ɗon, yo ar waɗa yewtere, fii ko yowiti e pular, e ka UNESCO ɗon, ka ɗenɗe aduna no, ka ɗenɗe aduna no tummbondirta ɗon. Kono ko ɓaaɗi binndi men ɗo, porto ɓen anndi fii majji. Sabu ɗi binndi Adlam ɗo, ɗum ɗon naɓi en. Ɗum ɗon naɓi en, haray ko noddano ɗon, ko caatano ɗon, haray ko imminano, ko Ceerno Abdullahi Bari, kañum sincuɗo binndi ɗin, kañum e Ceerno Ibrahima Bari, sincuɗo binndi ɗin, e ɓe o tawi France ɗon, ka wiyetee ɗon Lyon. Haray ɓe, ko kamɓe nodditano ɗon, ɓe yahuno ɓe waɗa ɗon yewtere, haray kadi poster ji kadi Adlama kadi wennga kadi ka suudu njanndu. Fof yii. Wala fof yii, aduna on fof yii. Haray ɗum ɗon fof, so yii ɗum ɗon fof no waɗde, haray ko sabu ko tambitiɗen kon ɗemngal meɗen ngal. Holli ɗemngal ngal no wondi e doole. Aywa, no wondi e doole. Salotooɓe ɓen, en torike ɓe yo ɓe jaɓu, wota en wi yo ɓe salo. En torike ɓe yo ɓe jaɓu. Wota en hawku ko jeyɗen kon. Musidɓe ndaarooɓe en direct Fouta Kamen, ɗe ngal studio A Fouta Kamen, quartier Konkoda, kat fonde kala ko Alpha mo Labe. Haray on nani ɗi yewtereeji kendeeji ɗi holla ɗen ɗo, yewtereeji wakkillinayɗi banu Adama, wakkillinayɗi surtout suka faalaaɗo ɗaɓɓude ganndal. Haray tigi tigi on en jarniiɓe, en weltanike ɓe fota. Haray no anndirɗon noon, haqqe Adama na ko timmi, no gasa hara no woodi ko faalnoɗon yen ɓeytu e nder yewtere nden. Hara min ɗum ɗon araali ka haqqille an. Haray ɗo waawi en ɓeytande ɗum ɗon, on tuma waynondiren. Ɓay haray programme ji goo kadi no woodi. Naam. Ɗo jooni haray ɓa saa'i o yehi, haray ko mi timminirta yewtere nden ɗo. Jooni haray, so tawi hara on mara toon lande, ma jama on mara lande, haray ko weltanagol jama on fota. Weltano kañum sincuɓe ɗi bindi. No woni. Tambitiiɗi haa anndintinay jama on. Haray jamaaji ɗin no waawi noddude ilande ma fewndo ɗo ka ɓe woowi noddude ɗon. 624 13 40 19, WhatsApp ma Imo. 624 13 40 19. Min ndaara si min ƴettay hay si ko ɗiɗo ma tato, min waawa yewtude e maɓɓe, ɓe fensana men, si tawi woni ɓe faami battane yewtere waɗaande ɗo nden, e si tawi woni ɓe weltori. Si Allahu Lanɗo on jaɓi, haray jamaaji ɗin no sabba, 624 13 40 19. Si tawi na Lagine won ɗon, on watta indicatif Gine on, waawen yewtude, si Allahu Lanɗo on jaɓi. Ayo, jama noddu mi waawde yewtere. Yaa noddu. Ɓe nodda, inchallah, ɓe nodda e feƴƴatire. Haray jamaaji ɗin no sabba, ila ɗo ɓe waawi nodde, haray en weltike kañum kadi faamu jamaaji ɗin, jamaaji ɗin fuɗɗike faamude entraide Fouta ka men on. Si tawi ari kadi haray wallitoto moƴƴa janngugol commentaire ji ɗin, parce que weltinay kadi wonɓe commentude ɓen, ɓe annday haray haqqille meɗen hino e maɓɓe. Ɗen waawi janngude commentaire ji ɗin, en attendant jamaaji ɗin fuɗɗo noddu. Eɗen tanƴini wano Ceerno Mamadou Bachir Diallo, woodi ko ɓe windani en ɗo. Ceerno Mamadou Bachir Diallo no lanndi ɗo wo ko honno jama on waawirta tamborde Adlam, fii yo Adlam waawa yaarde yeeso. Naam. Haray ko lanndal hittungal, wo ko honno jama on waawata tamborde Adlam, fii yo Adlam waawu yaarde yeeso. Haray ɗo mo lekkum bee e ndokal mum. Non woni. Mo bee e ittiru mum on. Mo wi wano Fuuta ka men ɗo, no woni tambitoraade kanko Allah no mo waɗɗo radio, mo invité ɗo jama on, ɓe ara ɓe yewta o fii Adlam. Waɗi yeru ɗo no wallitoraade. Haray ko sabu o wallitagol makko ɗo woni sabu ɗo ari, buy kadi yiɗay ɗo hannde, buy kadi jokkay ɗo. A yawitoto ko wonɗaa kon waɗde, kono hara ko kaŋŋe, hara ko jaaman. Haray mo bee yo waɗu ittiri mum on. No wonɗaa noon wallitagol français, ma wallitagol arabu, ma wallitagol piiji ɗi hiɗuɗaa ɗin, haray wallitor noon kay ɗenngal maaɗa ngal. E misal, hiɗa waawi soodde ordinateur okka bureau. Ndaara bureau Adlam, ko kala ko ɓe hikkori, ka wonɗaa toon, si ko Sénégal wonɗaa, si ko nokku goo, sooda ordinateur okka ɓe, inna jaɓe ɗo ko winndiron fii defte e pular. A wallitike Adlam. Ma sooda machine muuloowo defte. Okka jokkuɓe Adlama ɓen, inna jaɓe ɗo ko muuliron defte e pular. Fii defte meɗen en Fuuta wota mulu. Ɗum noon kadi ko wallitagol Adlam. No woodi piiji buy ko binndol hatonjini. Kala ko annduɗaa binndol e ganndal no hatonjini, haray Adlama no hatonjini e muɗum. Haray siɗa yiɗi wallitagol, haray wallito. Si ko wonɗo Lagine ɗo, haray himo waawi wallitaade, bureau ji ɗin no woodi nokkeeli ɗin fof. Haray kala ko yii bureau, haray yo wallito bureau on. Haray ka wallitagol Adlama ko bureau wonɗaa wallitaade. An kadi e hoore ma, ganndal ngal marɗaa ngal ko jannguɗaa kon ka lekkol, haray sa janngii Adlama, haray a wallitike Adlama. Na feronta noon sa ƴettii ɗum ɗon a winndii. Sa ƴettii ɗum ɗon a winndii, a winndii ganndal maaɗa ngal, a hollii jamaa on, a anndinii jamaa on, haray ɗum ɗon kadi a wallitike Adlama fota. Haray ko ɗum waɗi, haray anndee ɗo ko ɗenngal meɗen, ko enen tammbitotoo ngal. Si en habbitike binndol ngol, heɓay ko tammbitoo ngol. Si en faala tammbitoo, en faala accen ɗon. Kono ɗenngal meɗen ngal, ko enen financata fii yo ngal ɓanto. Ko enen wallitotoo ngal. Ko enen wallitotoo ɗenngal meɗen ngal. Ko enen financata ɗenngal meɗen ngal. Si en yii hannde, sa wonɓe janngude français, si en yii hannde France, ko woni financude fii yo français ɓanto. Ɓanto. En taway ɗum ko milliard ji. Si en yii Arabie Saoudite, kañum e Égypte, kañum e Imarat, ɓa ko ɓee ɗo ɓuri financude ɗenngal arabu ngal. Si en yii ko ɓee ɗo woni financude fii yo arabu on ɓanto, en taway enen ko en lo'uɓe, enen ko en jaasuɓe, en ngalaa financude ɗenngal meɗen ngal, en ngalaa wallindirde fii yo ɗenngal meɗen ngal ɓanto. Haray wallindiren, jonnindiren juuɗe fii yo ɗenngal meɗen ngal, fii yo ngal yaaru yeeso, fii yo ngal wonu dow, fii yo ngal wonu, si ngal teddi ko enen teddi, si ngal ɓantike ko enen ɓanti. Haray, naam, goɗɗo noddi ga. Ɗen tanjini, haray woodi hewtuɓe ka ɓoggol. Haray nani maakuuji Ceerno ɓen ɗo, vraiment, e maakuuji kendeeji, haray jamaaji fuɗɗike nodde, kono ɓee ɗo haray ɓe yehi taw en ndaara jooni enen tigi si tawi woni en waaway ɓe noddutude, si Allahu Laamɗo on jaɓi. D'accord, en ndaara si waaway humpondirde maɓɓe. Ko connexion on woni faible. Connexion on haray woni ko fanɗi. Ɓee ɗo. Gasi menen men essaya on noddugol si Allahu Laamɗo jaɓi. Ko connexion on woni ko fanɗi haray, inchallah, jamaaji ɗin fuɗɗike noddude ɗo. Assalamu aleykum. Salam. On jaaraama, Ceerno. Aleykum salam. On jaaraama de. Hiɗon e jam? Hii, onon le ton? Alhamdulillah, hiɗon e jam. Yettude Allah, ɓen ton fof no e jam? Alhamdulillah, ɓe guure. Ko honno maakete ɗum? Allo? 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 Haray ɗee ɗo connexion on haray no woni ko fanɗi moƴƴa, no gasa telen makka men, ma telen makka maɓɓe ton. Ko koore ɓee ɗo, kono ɓee ɗo ko telen koore. Kooreeji sibbi woni noddude. Bon, haray ɓe arti kadi, en ndaara si waaway humpondirde e maɓɓe hani, kono haray en faltike ko so tawi woni ko enen noddiɓe si waaway humpondirde. Yete ɓe jooni e ɓe. Sina ɗum yo ɓe accan en vocal, on maaki haqiqa. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum. Eyo, ñalle jam. Hiɗon e jam ton? Alhamdulillah. Ɓanndu no ɓutti ɓe nguurnen. Meɗen e jam, kono maakete ɗo? Allo? Allo? Oh, haray jamaaji ɗin awa yo accu vocal. Jooni nodditen ɓe enen tigi, si ɓe noddi yo ɓe accan en vocal, waawen yewtude e maɓɓe. Nan Ceerno, jooni no waawi men accande message vocal, voilà, jooni ɗa enregistré de. Eyi, waɗe yewtere ko faala ɗon kon fof, accanon men vocal, men waaway feƴƴinde en direct Fouta Kamen, si Allahu Lanɗo jeeyi. Haray wonɓe ɗo kadi haray ɓe waawi noddude ka 624 13 49, haray ɗo e ɗum, e Ceerno en haray on waaway janngude commentaire ɗin kene, inchallah. Ko lanndike numéro on ɗon. Ko lanndike numéro on. E numéro on ko, so waɗi indicatif Guinée on, sina Guinée won ɗon, ko 624 13 40 19. Si tawi na la Guinée, si tawi na la Guinée won ɗo, waɗon indicatif Guinée on, 624 13 40 19, haray buy no woowi noddude e makko. Haray en sabbi jamaaji ɗin. Ɓe addi to, ɓe addi, ɓe addi to. Ok. Naam, haray woodi adduɓe ɗo vocal, en waaway ɓe jentaade, annden ko honɗum woni ko ɓe maakani, kono hiɗon e jam ton, ɓeynguure fof no e jam, ɓanndu no ɓutti. E haray meɗen inna alhamdulillah, alhamdulillah, meɗen weltani on fota ko ina seeɗa. Haray min ko Abdullahi Balde Booje e nder Dalaba. Haray miɗo Siin ɗo ni ni. Haray miɗo ndaara on ɗo ka émission en direct Fouta Kamen, onon e Ceerno Abdoul Siddiq. Hiɓe yewtana en ɗo fii ka binndi men Adlam. Haray meɗen weltori fota ko ina seeɗa. E haray fahin meɗen yiɗi lanndagol ɓe fota ko honno on tigi waawirta, ko maa ko honɗum, ko honto on tigi waawata heɓugol accès fii janngugol ɗin binndi. Haa taway ɗo haray na wano ka men to woni. Ɓay ni ni min miɗo e nder leydi Chine ɗo. Haray miɗo weltori fota, haray miɗo faala kadi janngude. Haray si tawi hiɓe waawi yewtude seeɗa fii ko honno tawɗo haray na wano ka men to woni, ko honno o waawirta janngirde kañum ɗin binndi. Haray assalamu aleykum. Wa aleykum, kono. Nafoore yewtere meɗen nden hiɗen laɓe. Ɓeɗen no Siin. Naam. Ndaare woɗɗeendi. Naam, ko non woni. Wondi hakkunde ɗo e Siin. Kono tippude e nafoore yewtere ko wonɗon yewtude ɗo kon, ɓee ɗo holli ɗen tanƴino gasaare ɓe alaa janngude, haqqille maɓɓe ƴetti yewtere meɗen nden. Naam. Ɓe addi noon ɗo kay ngal lanndal haqiiqawal. Jooni mi anndaa sen ƴettay ɓee ɗo on tuma, jaaboɗon lanndal maɓɓe ngal, dañi ɗo e ɗum haray en waawaali yejjito. Allo? Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. O ñalle jam alaa to? O jam, kono maakete ɗo? Ko Ousmane Diallo. Ɗon nodda men ila honto? Depuis Angola. Depuis Angola, naam. Ko honɗum faala ɗon hollude battane yewtere men nden ɗo en direct Fouta Kamen? Ko weltanagol on jarna on fota, mi naɓanino on audio ɗon ko privé. Naam. Wondema miɗo faala yo on wallito lan fii Boubacar Diallo, o yumma gooto an yaltunoɗo ila 2001. Naam. Min humpitaaki mo haa ko woni ɗo. Haray ko ɗum woni ko mi tori on ballal mo. Mi naɓino photo makko, ko mi e makko men dari. Naam. Donc mi waɗanino on audio kadi ko WhatsApp. Naam. Kono on yaafoto haray o yi'i occupation ji ɗi muraɗ ɗin no woniri, kono si min gayni ɗo, min darta si mi yiita. Haray ɗo waawi lan addande hay si ko toɓɓere ka privé an ɗon, e fii ko mi annditira, nani? Na? Min ni ɗo waawi lan addande hay si ko toɓɓere ka privé an ka WhatsApp ɗon. Hara si min gayni ɗo, mi dartay. Haray mi anndaa, on waawa jaabaade lanndal ɗe ɗo ngal. Taw ɓe holli yiɓe Siin, haray ɓe faala janngude. Naam. Haray ko adii kon taw en weltanike ɓe fota. Tawde ɓe rerɗani janngol ɗi binndi hoore hiɓe Siin ton. Hewre ɓe Siin ton. Kadi ko mokobbaaɓe tan, aywa, voilà. Tawde hiɓe jooɗi, hiɓe Siin ton. Haray ɓe rerɗani janngol ɗum ɗo. Haray ko hollugol en wonde ganndal ngal goɗɗo ƴettitantaako ngal. Haray ɓee ɗo ɓe hayfini hoore maɓɓe yeeso men ɗo, ɓe holli en wonde ɓe faala janngol, kono anndaa ɓe teddin hoore maɓɓe moƴƴa, ko teddungal moolnaa ngal ni. Haray no toro Allah subhanahu wa taala yo ɓeydan ɓe teddungal. Haray ko noon kadi, haray janngol ɗi binndi ɗo, lanndal ngal ɓe lanndii ngal ko honno goɗɗo janngirta ɗi binndi, si tawii hara o alaa ka meɗen ga, c'est-à-dire woɗɗiiɗo ko honno janngirta ɗi binndi. Haray no mi woliri noon ko aranun, wonde ɗi binndi hewtii kala ka binndol porto fewndi hannde. Haray ɗi binndi ɗo kadi no anndirɗon noon, no waawi janngude formation en distance, ko wiyetee ko formation en distance, janngugol e woɗɗeendi, haray ɗa waawi janngo ɗi binndi ɗo kadi en formation en distance. Wano ɓe woniri noon e Chine ɗon, so ndaari wano ka Fuuta ka men ɗo, ɗe winndi dow ɗon www, waɗɗen W ji tati, waɗɗen toɓɓere, waɗu ko ɗon point, waɗɗen tabalde.com. Mo yehi haray so o ɗaɓɓitay toon wona vidéo ji no nder ton, o yiya ɗon wona leçon ji no janna nder ton, o janngay ɗon, mo waawi kadi winnditaade nder ton kadi, o winndito haa gasa, haray o janngay ɗon haa o waawa o heɓa diplôme ka site ɗon tigi. Site ɗon, hara o déplaçaaki. Hara o déplaçaaki. Voilà. Voilà. Wano kamɓe no ɓe woniri noon Chine ton, affaire connexion, en anndi ton kamɓe ɗum ko gratuit, ɗum ko cadeau fay. Haray ɓe janngay ɗon ka internet, haray ɓe formoto ɗon en distance. Ɗum no ton. Haray ɗimmum ɗon kadi, min e hoore an ɗo, miɗo jannude woɓɓe wonɓe leyɗe porte ma, wonɓe Amérique, hara ko formation en distance, miɗo jannde ɓe ka Telegram ɗo, miɗo jannde ɓe ka WhatsApp. Haray ɓe waawi ƴetto numéro an on, haray mi jannay ɓe ɗo si ɓe faala. Miɗo waawi ɓe, ok. Haray numéro an on ko 00224 620 25 64 54. O 00224, ɗum ko code Lagine on. Haray 00224 on so tigi waɗi, o waɗa ɗon 620 25 64 54. Haray so a ƴetti o numéro ɗo, haray kala ka hikkorɗa, haray soit min mi jannete, ma mi wattite duɗal go goɗɗo go janne. Haray a heɓay no janngira, inchallah, a janngay, haray janngaɗe haa ɗumanoɗa. En plus kadi, ko téléphone mon ɗon tigi, onon ɓe makko baaɓe nodduɓe ɗo, haray so yehi ka téléphone mon ɗon, on yehi ka Play Store, ka tippinton ɗon application ji ɗin, so yehi ɗon on winndi Adlam Fulfulde. Adlam on ko A D L A, waɗon M. Hatton ɗon, on waɗi Adlam, waɗon yeeso ɗon Fulfulde. Fulfulde on ko F, waɗo, so waɗi F, waɗon U on, hara ko union on, wano union on, ko anglais, waɗon on U ɗon F, waɗon kadi I, waɗon L, waɗon D, waɗon E. Adlam Fulfulde. So winndi ɗum noon ka Play Store, on tippina noon application. On application noon o fuɗɗanto on janndugol on auto formation. A formay ɗon hoore ma, a jannay ɗon hoore ma, annda kalfe ɗen, annda no ɗe winndirtee noon, annda limoore nden, annda ɗin piiji ɗon fof, waawa winndugol, waawa tokkindirgol, waawa winndugol konngol, ɗum ɗon fof ɗa waawi annda ko application ɗon. Hara sa ƴetti numéro ji amen ɗi menen, ma sa yehi ɗa hara ko men yaññane formation on. Haray janngugol ɗi wonaa ko satti. Haray wano ɓee ɗoo, no ɓee ɗoo hikkorni wano Chine. Haray ngol binndol no hatonjini siga ɓe moƴƴa. Ɓaa ɗon anndi Chine ton kadi technologie o no dolni ton haa. Hannde binndol ngol technologie maggol on fof ko wona golle, voilà, ko wona gollireede fof ko telen États-Unis. Si mi heɓi kadi correspondant ɓe telen Chine ton, hara ko yimɓe aƴƴanɓe wakkiliiɓe fii mum, ɓe puusi, haray duñande nden tiiɗa e moƴƴa. Haray si tawi wano wontirɓe Europe fenno no duñude moƴƴa, wontirɓe Amérique no duñude moƴƴa. Si heɓi kadi wontirɓe kay Chine kadi wonɓe duñude kay moƴƴa, haray hannde kay doole ɗen ɓurtay woni yaajude. Haray jama on no tora wakkilagol moƴƴa, haray ko ɗum ɗon woni ton. En direct Fouta Kamen ka studio A4 fonde karama ko Alpha Mulabe, haray on nani ma ɓen ɗo, en ƴetta ɗo Ceerno Alpha Oumar, hara ɓe noddi en ɗo, ɓe noddi ɓe ɗo ko hatonjinɓe noddude, yewtiden e maɓɓe, sabu na kala ka Fouta Kamen fewndi ko fewti fii Adlam, haray ɓe atta e commentaire ji maɓɓe ɗin, ko wakkili ɓe, ɓe yiɗi, ɓe janngude Adlam on, ɓe janndude kañum kadi moƴƴa. Ɓe waawaali iwde kadi, kono si ɓe waawi iwde, haray en waawa ƴette woɓɓe goo. Ceerno Alpha Oumar Bari, haray min anndaa so tawi woni on iwi ka ligne, haray meɗen hatonjini noon en humpitagol, humpondirgol e mo moƴƴa. Min annda ko honno binndi ɗin fewndori telen makka woni ɗon leyɗe porto toon. Si Allah Laamɗo jaɓi, kono en tankini ɗo. Si mi noddi ɓe, ɗo waawi ɓe. Ndaare so tawi woni ɓe ƴettira e telen ɗon. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Ceerno Alpha Oumar Sow. Voilà, wato yeeso soɓe. Allo? Alpha Ousmane Barika. Alpha Ousmane Sow, accu jokka soɓe, ɓayɗa jokki soɓe, ta firtu ɗum moodi ka. Ɓe faalaaka accitugol laawol ngol. A gasi yella e jam. Meɗen e jam, onon le toon? Allo? Mi anndaa si tawi ɗon nande lan. Ii, meɗen nande, ɗo waawi maakude, haray on tinii ɗo invité men ɓe, ɓe waɗni en ɗo maakuuji haqiiqaaji, meɗen anndi onon kadi ley ɗum woodi ko nelduɗon, ndaarooɓe en direct Fouta Kamen, parce que sono men yi'ay on, kala ka fii Adlam fewndi, haray commentaire ji ɗin hiɗon winndude ɗum adda moƴƴa, haray ko honɗum marɗon ko ɓeyti ton battane yewtere men nden ɗo. Si ko lanndal kadi, ɗo waawi lanndaade. Ɓeeɗo ko yewtooɓe, ko ceernooɓe moolnaaɓe kadi lam. Allo? Allo? Ah, ɓe ɗo ɗen hatonjino yewtugol e maɓɓe. Moƴƴa, kono mi tanjini ko connexion. So noddi ɓe ko Facebook ƴettataani. Oh, bon, haray en waawaali faltondirde e Alpha Ousmane Bari, haray en waaway ƴettude woɓɓe goo kene. Woɓɓe goo no waawi nodde kenen, si Allahu Laamɗo jaɓi, waawen faltondirde e maɓɓe. Hari buy noddi en ɗo, en ndaaray si en waaway nodditude woɓɓe goo, wontirɓe telen ma Libéria, hari noddi en ɗo, en ndaaray si en waaway huppondirde e maɓɓe. Kono connexion ji ɗin no fanɗi. Kamɓe ɓeɗo no diɗa, mi nasi ɓeɗo waɗa ɗo yewta Ceerno Madi. D'accord, jooni ɗum. Allo, allo. Rahmatullahi, minen Fuuta ka men ɗo, min waɗa ɗo émission o, waɗa ɗo yewtere seeɗa, mi waɗa toon direct. Ok, abbe ligne on, abbe waɗa no direct yewton ɗon awa, yewton ɗon seeɗa, ɓeɗo kay ko Ceerno ɓe. Awa, iɗon ka ligne en direct. On jarama Ceerno. On jarama toon. Hiɗon e jam toon. Awa ko siɗɗo moɗon, biyeteɗo Mahadi Ɓuriya Diallo, wontirɗo Bruxelles ɗo, leydi ɗin e Belgique, ɗum ko nder Europe. Alhamdulillah. Haray men daari, wano men wowiri noon, daarirgol Fuuta ka meɗen. Naam. Hannde kadi men daari Fuuta ka meɗen, ko addi kon fof Ceerno ɓe tedduɓe. Allah nanti Fulɓe ɓen fof e aduna no weltani on, no jarni on. Naam. E golle moɗon darani ɗon ɗen e nder Fuuta. Hollugol ɗum ko fewndi ka meɗen ñande min daari mboɗoji moɗon ɗin ɗi yalton en ka réseaux sociaux. Haray ko addi kon fof hiɗon jarnani kala gollal ngal darani ɗon en, e men en fof. Ɗiɗaɓel muɗum, saatugol noon ɓen Ceerno ɓe tedduɓe ɗo woni. Ɗum ɗon kadi ɓuttini ɓernde, no weltini men jentagol ɓe ɗo, nana ɗe kumpite moolanaɗe, ɗi ɓe huɓɓiti en ɗo fii ko honto ɗi bindi fewndi, ko honto kandi iwi, ko honto ɗi fewndi, awa kadi ko honto ɗi fokkiti aduna o. Naam. Haray ko ɓeyditinmi, ko addi kon fof taw ɗo emi feƴƴude fii ɓe Chine ɓen, mi jarni kañum As-Siddiqu Pullo, mi jarni mo hattirde e jarnugol mo e gollal ngal ɓe darani ngal, ko addi kon fof Labe ɗon taw fii moƴƴingol bureau Adlam on e nder Labe. Haray miɗen toriiɓe ɓe jokku haa ɓe waɗa e nder Fuuta fof, e nder Lagine fof, bureauji, bureauji. Haray minen kadi min waɗay ko min waawi kon fii ɗum ɗon timmu. Wona min waɗi ni soodugol ɗin ordinateur ji ɗon, e min sooda kadi fii leyɗe luttuɗe ɗen fof, inchallah, ko min heɓi feere o. Haa waawe winndude, janngude ka ɗemngal meɗen. Enen kadi wonen hara hinaa en maccuɓe yimɓe, ko en rimɓe. Gooto waawataa wonde dimo e tawata o mara e binndol makko e haala makko. Haray on jarnaama Ceerno Siddiqu, on jarnaama Ceerno Fuuta ka meɗen. Onon kadi auditeur ɓe on ɓe winndude, Alpha Ousmane en mi yii ka, Ceerno Bakary Kali en mi yii ka. Onon fof moɗon musidɓe tedduɓe, mi jarnii on, mi weltanike on, mi torki Allahu on, yo ɓeydu okkolgol en kaaɗa, yo ɓeydu okkolgol en faamu, ko ɗum woni anndal, isa en ngaɗo hisde hakkillaaji meɗen ɗin, haa en fof waawen wonde yimɓe rinɗuɓe. Haray jooni fii tawi jogo jooni yimɓe fof faala noddugol, ɓay goɗɗo ko welti o waata wiide sina ko almaami maako no kon, wonde man na men, o men weltike. Awa ɗo, men weltani on haray ɗo, gollal Adlama ngal, ko gollal meɗen e kuuɓal, ko en fof hiɗen haani mo kala ka woniri, daro hattirde, daraade dadito, jonna ɓiɓɓe mum ɓen e ɓeynguureeji mum ɗin fof, haa en fof rinɗiren waawugol winndude jannga ko hertanii en. Hara mo arii ka me'en, so walla en, kono tawa hiɗen etaade. Ko ɗum koye anndirande mawɓe meɗen ɓen. Haray noon ko jama on ɓeydu wakkilaade, on jarnaama, on jarnaama, on jarnaama. Haray As-Siddiqu tigi tigi on, mi wini on, on no pottal winnde jannge Europe no jarni on hattirde e jarnugol. Meɗen habbi on kadi e nder yontere, hara on hewtanii men e nder Gambia, ma e Sierra Leone, ma e leyɗe luttuɗe ɗen fof, si Allah jaɓi, fii waawugol waɗugol ɗi birooji, teŋti kadi e nder Lagine ɗon. Haray noon, si on yooɓike ɗon Fuuta ka meɗen, on yaadi e maɓɓe no ni, haray ɗum ɗon kadi ko njuuri e hoore njuuri. Haray mi hatta ɗo, musidɓe, sina hiɗon faala laddal lan goɗɗum, o, tawi neeɓi e micro on, on jarnaama. Sina ɓeydugol wakkilingol on, weltora maakuuji ɗi maakuɗon ɗo ɗin, sabu na ɗiɗo maakuuji kañum kadi waaway wakkilinde jamaaji ɗi moƴƴa. Ko ɗum ɗo tigi kadi woni ko Fuuta ka men fof sabbori on, Lagine fof ko ɗum ɗo woni ko sabbori on, yewtere mokobayaagal, ko ɗum ɗo waawata wattude goɗɗo e laawol. Haray men jarni on, men weltanike on fota fota wonaa seeɗa. On jaaraama buy, Ceerno Madiw. Haray o weltanaama toon buy. Haray Alpha Ousmane addi ɗo vocal, haray en ndaara so tawi woni en waaway ƴettude vocal o, inchallah. Awa, Ceerno Madiw, min acciti on jooni, haray miɗen ƴettu kay woɓɓe goo kadi. On jaaraama buy, on weltanaama fota, mi nutta e on se. Aywa, jaaraama. Alpha Ousmane. O Ceerno Alpha Ousmane, haray ɓe addi ɗo vocal, kono vocal on ɗum woni o jaɓaali suude taw en anndaa kono. Jam ñalli e mon, Modi Alpha Laf nala toon. Mi yaafino e mon nde wonnoo ko haktisu ngun woni no lo'i moƴƴa. Miɗo hiwro ɗon Ceerno Abubakar Siddiq. Jooni mi waɗa hito lanndaade. Ko adii kon miɗo weltano on fota ko wona seeɗa e ko yowondiri e nde ɗo jonnde e golle goo kadi ko on en waɗde hara wona ɗum ɗo. Haray lanndal an ngal ko fewti e kaa ɗo haala. Wano hannde ka fewndiɗen ɗo, mo heɓay kumpite ko yowondiri e winndere nden, ko si o ndaari e France 24, maa ɗum Jazair, maa TV5 Monde, maa Africa 24 e ko wonaa ɗee ɗo kadi. E si on ƴewtike kadi ɗenɗe heewuɗe e nder Afrik no jogii ƴewlooje ka ɓe waawata waɗde kumpite, hara ko e ɗenɗe maɓɓe ɗen ɓe yewti. Kono ko fii honɗum enen kan e ngal ɗo ɗemngal e Naam. On waawi wonde hara en faami yewtere. Waawi wonde hara en faami, so tawi woni audio on ko o waawi haalude. Tanji faamu waɗi e muɗum, on waawa ɓe jaabaade tigi tigi ko fii honɗum haɗi eɗen information ji e me'en enen e hoore men, enen hara ko enen waɗan ɗum hoore men, hara na en ndaar goɗɗo goo. Naam. Haray ko adii kon taw mi weltanii kadi Ceerno Alpha Ousmane Bari. Ɓe ceernooɓe nodduɓe ɗo fof, Ceerno Madiou, e kala wonɓe en siibude ɗo, wontirɓe ka yaasi e wontirɓe ga, haray jama on fof no weltana moƴƴa. Haray heɓugol ko ko wiyetee ƴewleeje, yani kanalji, hay na huunde sattunde, ko huunde newiinde ha. Haray ko woni tun huunde gasta ɓaawo njuɓɓondiral, e ɓaawo faamotiral, e ɓaawo jogondiral. Haray inchallah no woodi fulɓe buy eɓɓuɓe ɗin programme ji, fii yen heɓu ko wiyetee kon chaîne ji, yen heɓu ko wiyetee kon canal ji. Kono jama on fof haray si jonnondiri juuɗe. Salamu aleykum. Sabbe men seeɗa, Ceerno, na continue. Sabbe men, hay so on kuɓɓaali. Hay so on kuɓɓaali. Si jama on fof jonnondiri juuɗe. Ok. Haray murandu newoto, murandu sattata. Hannde pullo be pullo, kala jongalleejo pullo, si itti 5000 francs, fii moƴƴingol chaîne wano Canal Plus, ma ɗum France 24, ma RFI, en waaway waɗde. 5000 francs tun. 5000 francs Guinée. Kala jongalleejo hannde pullo si itti ɗin ɗon wallini, haray en waaway waɗde ɗin piiji ɗon. Aaden gooto no waawi waɗande en ɗum. Ko woni haray ko jama on taw fewtinaaka e muɗum. Ko enen jannguɓe, enen yiɗuɓe ɗemngal pular ngal, conseillata jama on, waajotooɓe sika ɗi piiji, holla ɓe wonde ɗi piiji no hitti. Parce que haray ko enen waawata ɓanginde problème ji meɗen ɗin, problème ji men ɗin wona problème. Tawi jooni hara ɗe mari hannde wano France 24 chaîne, tawata kala ko wowluɗen ɗon hewta e aduna on fof. Haray en heɓi ƴewlowal ko ñawnden problème ji men ɗin, hollen ɗi e hollen kay solution majji. Haray inchallah haray ɗen tora jonondirgol juuɗe fiyo ɗum ɗo gasu. Haray mo bee si etoriki ka hikkori, foti ko rewɓe ɓen, foti ko worɓe ɓen, haray mo bee si etiki ka woniri, haray murandu waaway marsude, murandu waaway heɓaade. Haray inchallah haray ɗen tanƴini no gasa, no iwirɗen ɗo, no gasa hara woɓɓe ko ƴetti programme mum, fii programme o waawa gasude, inchallah. En direct Fouta quand même, ko ɗum woni ƴewlowal, Ceerno Mawɗo? E ƴewlowal haray ko télévision, Canal Plus ɓaare ko ƴewletee, ko ndaaretee. Min ɗo hari mi annda. Naam. Tippude e binndi allam ɗin, tippude e mo wonɓe janngude janna, ko hannde mi anndi ko honno télévision wiyetee, hara ka ɗemngal am ngal mi moyni. Ko ƴewlowal. Ƴewlowal, naam. Min jarni on, min weltani kon ɗum ɗo kañum kadi addana e jamaaji ɗin nafa moolanaaka. Naam. Haray woɓɓe hara no sabbi en ka ɓoggol ɗo e waaway ɓe ƴettude. Assalamu aleykum, Ceerno. Allo? +33, on jaaraama toon. Wontirɓe France ma Espagne. Allo? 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 Mi anndaa so en kuppata nodditen ɓe, enen no gasa haala ɓe ɓattaaki téléphone, nani ɓe memmina asettoy toon. Ɗo anndi ɓe ko Europe, ɓe yetta e wancingol ɓira koye seeɗa, sii koye seeɗa, faggo quoi, ayi. Numéro on to woni, numéro on no ɗo, hino mo ɗo. Gasa so en nodditii ɓe, en waawa e faltondirde men e maɓɓe. Haray en yii ɗo kañum kadi batte accotunoɗen ɓoggol ngol, jamaaji ɗin haray ari wallitike en e yimɓe meɗen ɓe moƴƴa. Haray en jarni jamaaji ɗin, en weltanike ɓen, ndaara sen hendoto ɓee ɗo. On jarama. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On jarama toon. Allo? Salamu aleykum. Aleykum salam. Meɗen nande on. On jarama. Allo? Allo? Meɗen nande on. On jarama de. E ɗo haray en alaa waawde faddodirde e maɓɓe. E haray wooti woɓɓe goo kadi adduɓe ɗo vocal en wala. Jooni ƴetten ɗi vocal ji ɗo taw. Ko non woniri Ceerno Alpha Lafumata Kaw, haray mbeɗe weltoni on fota koy na seeɗa, yo Allah waɗan on njoddi Jannatu Firdaus. En torike Rabbu Samawati yo ɓeydan en polgal ngal e ɓantal ngal e hikma on. Haray ɗe weltano fota koy na seeɗa. Haray faahin en fof mo kala ka woniri ko ɓeydu wakkilaade. A anndi Pulaar inni, e kollu ngootu no waawi warde ñuungel, kono waawataa ngel imminde. Hey, haray kadi kollu ngootu no hela lekkun, kono si woni lekkoy buy kun waawataa hedde. Haray ɗum ɗon ko pottal ngal e faamondiral ngal, ko ɗum ɗon wallata en fii no ɓeyde yaarde yeeso. Haray faahin mo kala ka woniri ko ɓeydu ardinde haqqil fota. Haray jaɓaali tewtagol ñoƴƴayɓe ɓen. Haa sakko ɓanto ɓen ronka. Haray ko non woni, haray ɗen halfondiri lillahi wa lirrasuli. Haray yo Allah ɓeydan en fattu on e nasru on. Haray assalamu aleykum, mbeɗa weltani on fota koy na seeɗa. Ko non woniri. Kadi mi weltanike on, on jarama fota. Jarama fota. Assalamu aleykum, musidɓe an tedduɓe. Mi yiɗo programme on, on mi hiwrike on ɗo on fof, mi hiwrike Fuuta ka men. Mi salmini Ceerno Asidu Sidigu, hiɗon anndi lan ɗo ko min Ibrahima Sall, musidɗo mo wontirɗo Hollande. Mi hiwrike on, mi hiwrike on. Ko naadi lan ɗo ko fii anndingol ɓe wonɓe Chine ɗa, ɓe faalaaɓe ɗon janngugol ngol. Wallee lan mi honno mi henndo information ji maɓɓe. Menen meɗen mari ceernoojo himo jooɗii Chine, to neeɓaali ko o janngi, kanko o waawiino binndi ɗin. On ɗon himo jooɗori senngo Chine ton, haray ɗon kamɓe ɗon miɗo anndi ɓe wallindiray. Awa ɗimmun ɗum ko mi faalano lanndaade Ceerno Asidigu en, si ɓe waawi en ɗon Arabiya, ko satteendiiji ɗi ɓe heɓunoo ɗon ɗin fewndo ɓe fuɗɗinoo janngude adlam on ɗon. Ɓay mi nanno ɗon hiɓe yewtana en ɗum ɗon e radio ɗo, ɗo ɓe yewtanaali en ɗum ɗo fii mum. Satteendeeji ɗi ɓe heɓunoo fewndo ko ɓe wonnoo Saudi Arabiya, kamɓe e adlam on. Awa, haray mi salminii on fof, on weltanaama, on jaaraama. Miɗo hewroo ɗon kadi Ceerno Madi Ɓuriya en wontiranɓe en Bruxelles. Mi salminii on fof, on jaaraama. Takko ka waynondirten ɗo, ɓay no yi courant on kuppi, e ko Lagine wonɗen. Ko juha jamaaji ɗin, ko Lagine wonɗen. Aray, ɓe faalano. Woto wirtu laamu ngu. Allah waɗi jamaanu soti. Courant on kuppi. Kono ɓe yii kamɓe tigi, ɓe yii courant on yehi kono. Bon, en faalano ko de yewtere nden ɓuri ɗo, kono o vocal mo jentiɗen ɗo, haray Ceerno Asidigu waawa en jaabanaade o ɗo vocal, e waynondire. E haray ko non woniri, goɗɗo kala ko jokki heɓay caɗeele e muɗum. Haray, kono si tawi huunde nden ko e hoore ɓernde laaɓunde jokkirɗaa nde, ko fii hiɗugol leñol ngol e hiɗugol jamaa on, e hiɗugol ɓantal ɗenngal muɗum ngal, e hiɗugol ɓantal, haray ko fii ɗum jokkirɗaa huunde nden, haaju maa wonata e ko jamaa on wikkotoo huunde nden kon. Haray, wano min ko mi jokkuno nde huunde Saudi, heɓino ton Fulɓe musiɓɓe meɗen, haɓɓitinoɗo, hono haɓɓitiiɓe, haɓɓitinooɓe, ukkindiray lan e Aarabu ɓen sabu ɗi binndi, sabu janngugol e ɗenngal, e ɗenngal muɗum. Ɓe yahayno ɓe yeeto Aarabu ɓen ton, ɓe holla ɓe wonde ɗi binndi ɗo, si ɗi janngaama, haray ɗenngal Aarabu ngal yanay, jama ñoƴƴe ɗenngal Aarabu ngal, ɓe sifoo siga ɗin piiji ɗon. Ɓe woola haa tawata Aarabu ɓen, ala fen woɓɓe maɓɓe faalno hay puusugol haa janndande bona e muɗum. Kono yettude Allah tawde min kadi wonaa mi aade hun majju kun haa ton. Miɗo anndi no mi yewtira ɓe, miɗo anndi no mi hollira ɓe. Haray mi yehu no mi yewtide e Aarabu ɓen. Mi yewti ɓe, mi expliquani ɓe ko laaɓi, kamɓe ko jannguɓe. Jannguɗo no weli yewtude haa. Mi inni ɓe enen diina kan, si min hooti ka amen, wa nantingol diina kan, haray ko e Aarabu hiɗɗon yo min nantin ka ko e Pular? Ɓe wi ko e Pular. Min si ɗenngal Pular ngal muli, si tawi ɗenngal Pular ngal muli, haray diina kan, ko honno jamaa on faamirta ka? Si So tawi jooni haray ko ma e français, jooni menen mi waɗiri no min jooni wano min, wano menen min wata français ko pular. Jooni ko min immoto fii yo jamaa on kay janngu pular ngal, jannga arabu on, jannga fof e mum. Ɗum ko ella noon, arabu ɓen wi ɗum na ella yi. Haa sakkitoru tawi hay arabu ɓen sembini lan, tawi hay arabu ɓen e no tiiɗni fii an ton haa sabu ɗi binndi, parce que tawi ɓe jonnano lan saalji njani ɗin ton, tawi ɓe jonne lan saalji ɗin fii yo mi waɗa conférence, yo mi waɗu yewtere fii rerɗingol jamaa on yo ɓe janngu e ɗenɗe maɓɓe ɗen Afrique ɗo, sabu haray ɓe yii nafa mum. Haray ko noon woniri, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray kala goɗɗo ko jokki, o heɓay ko wikko, o heɓay ko sakko. Sabu no woodi yimɓe e meɗen, hakkille maɓɓe ɗen no faaɗi haa hakkille maɓɓe ɗen no ɗayti. Ɓe janngay diina, ara ɓe mari diplôme ji, jamaa on sikka ko yimɓe marɓe hakkille yaajuɗe. Kono hara ɓe senndirataa ko honɗum woni ganndal, no hakkille maɓɓe ɗen. Yimɓe, si ɓe tewtaama e leñol meɗen ngol, haray piiji buy majjiray en. Haray min mi yetton ko laaɓi poy, haray ko ɗum waɗi, haray en ndaara yimɓe yaajuɓe ɓerɗe ɓen, yaajuɓe hakkille ɓen, iwtiren ɓaawo ɓen yimɓe ɗon. Haray ɗi binndi ɗo ko ganndal ni. Islam on wikkaaki ganndal wo ganndal. No tabiti e yewtere Arabuɓe, kono wonaa hadiise. "Utlubul ilma walaw fi Sin." Ɗaɓɓu e ganndal hay si ko e Chine. Jooni si tawi wiyaama jooni a ɗaɓɓu e ganndal hay si ko Chine, hay si ko Chinois on, ya janngu. Haray ko honɗum goɗɗo wiyata ɗon wonde janngugol Pular, ɗum mulina e ɗemngal Arabu? Haray ɗum ko majjere non, ko faaɗugol hakkille, anngal anndugol ko yewta. Haray musiɓɓe julɓe, wakkiloɗen, tiiɗinen fii janngugol, fii ko ko wiyetee ganndal. Janngen, wonaa yen wikko ɗemngal Arabu, wonaa yen wikko ɗemngal Français, wonaa yen wikko ɗemngal Anglais, wonaa yen wikko ɗemngal ɗenɗe Espagnol, maa ɗum e Chinois, ɗum ɗo fof ko ganndal ni. Sabu ɗum ɗo fof so a janngii a heɓay nafoore e muɗum. Kono noon wattiren ɗemngal meɗen ngal yeeso. Haray ko ɗum ngal ɗon jogitotoɗen, ɗemngal meɗen ngal ƴettotoɗen jannge moƴƴa, jannen fayɓe meɗen ɓen, jannen, ƴetten ko jannguɗen kon e ɗee ɗenɗe, artiren e ɗemngal meɗen ngal. Haray ko ɗum ɗon waawata nawrude en yeeso, ko ɗum ɗon waawata en ɓantude. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam. Ndaarooɓe Fuuta Kamen en direct, kala ka wonɗon, min salmini on. Haray en ardi haa ɗo, ɓay courant on woni ko kuɓɓi. Haray en jarni ceernooɓe meɗen ɓe embutunoɗen ɗo, ɓen en weltanike ɓe ɓeydani en ɗo piiji buy. Haray si Allahu Laamɗo jaɓi, ka 17 heures ɗo kadi hiɗen mari ɗo paykun winndukun janngi e binndi adlam. O aray ɗo jooni, o waɗana en ɗo yewtere raɓɓiɗunde no gasa nde ɓurata miniti 20, yewtere anndinde fii banu Aadama no gerduɗaa o a heɓay ayɓe. Banu Aadama no gerduɗaa o a heɓay ayɓe. So a juutii ɓe wiya ko a longueur, ko a liwndu. So a raɓɓiɗii ɓe inna ko a tungohun. So a ɓawlii ɓe wiya ko a kembuure. Haray ko sifa wano ɗin piiji himo winndi deftere nden. O hewtay ɗo jooni ka 17 heures ɗo, wota o muuto ndaarooɓe en direct Fuuta Kamen. O hewtay ɗo, o waawa en janngande nden ɗon deftere kadi, si Allahu Laamɗo on jaɓi. Men salmini on non ko kala ka waawɗo wonirde. Assalamu aleykum wa rahmatullah.